الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على خير خلقه محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وأتباعه وعلى كل من استن بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. Ɓaawo en yettude Allahu subhanahu wa ta'ala on, o Allaajo mo annduɗen o maraa ka o fuɗɗi, o maraa ka o haaɗi. O maraa neene, o maraa baaba, o maraa ɓeyngu, o jogaaki ɓiɗɗo. Oo ɗoo ko oo ɗoo wiyetee Allahu Akbar, ko kanko woni mawɗo, mawnintiniiɗo, himo gaynani hoore makko. Oo ɗoo taguɗo en, o lanndaaki en njoddi ko o tagiri en kon. En nanay, en yi'ay, en wowlay, en yahay, en ƴettay, haa hannde o innaari en yoɓu njoddi ko nanɗen maa njoddi ko wowluɗen. Njoddi ko foofeten kon, o lanndaaki en njoddi muuɗum. Amma non ɗoo, si a konsomii ɗoo kuuran ɗoo haa lewru ndu maayi, ɓe addante facture, yaa yoɓu njoddi ko sunnuɗaa kuuran on kon. Ko oo ɗoo wiyetee Alla, hiɗa yetta oo ɗoo no haaniri yettireede. Ɓaawo ɗum ɗoo, hiɗen juula e Nelaaɗo makko on, sallallahu alayhi wa sallam, o wiyeteeɗo Muhammad, juule e makko, sallallahu alayhi wa sallam. Mo annduɗen oo ɗoo ko nuliraa ko sabu yurmeende wonande tageefo ngon fow. Alla inni, "Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin." Ko sabu yurmeende meɗen woni ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam woni ko nuliraa. Ɗen weltanoo Alla kadi, o tagi en, o waɗi en bani Aadam, o suɓii en kadi, o waɗi en jeyaaɓe ɓurɓe moƴƴude e moftaaji ɗin fof. Alla inni honɗum, "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas." Ko onon ɓuri moƴƴude e yimɓe ko tagaa kon fof. O waɗi en mofte Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. No woodi e malaykaaɓe, tellement que wonugol e mofte Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no wondi e nafoore, no woodi malaykaaɓe yelinooɓe yo wonu hara ko e mofte Muhammadu jeyaa. Enen non, si Alla suɓike en, waɗi en e nder ɗum ɗoo, haray ɗen weltano Allahu subhanahu wa ta'ala. En juula e o Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, nuliraaɗo yurmeende wonande tageefo ngon fuu. Oo ɗoo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o weltoytaako ñalaande darngal, sinaa tuma mofte makko ɗen fof heɓi aljanna. Yo Alla okkoy en aljanna. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, si hewtoyaama darngal, satti haa satti, annabaaɓe ɓen fof gooto suusataa wowloygol nden ñande. Kala sutinaaɗo yewtere, ɓe inna yahe ka wiyetee ɗon Muhammad. Kala sutinaaɗo yewtere, inna yahe ka wiyetee ɗon Muhammad. Haa hewtee ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Nelaaɗo ɓe suuya, ɓe sujja ka ley arsi Alla. Allahu subhanahu wa ta'ala daalane Nelaaɗo, ɓantu hoore maa nden, toro ko faalaɗaa kon men okka ma. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaka, "Ummati, ummati, ummati, ummati." Ko mofte an ɗen, mofte an ɗen. Ko ɗum ɗoo woni ko maapini Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, en du'anoo oo ɗoo. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ko hay bullal yuwi goɗɗo e meɗen, hakkee ko ɓe yiɗi en, Nelaaɗo heɓay muuseendi sabu ɗum ɗon, hakkee tawata ko hiɓe yiɗi en, hiɓe yurmee en. Ko ɗum Alla inni ka Qur'an, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim." Ko oo ɗoo wiyetee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, geɗal Abdullahi, geɗal Abdul Muttalib, geɗal Hashim, ko noon leñol maɓɓe ngol ko Arab, iwdi maɓɓe ndin ko Qurayshiyankooɓe, yo Alla ɓeydan ɓe jam e kisiyee. Ɓaawo ɗum ɗoo, hiɗen du'anoo ɓeynguure maɓɓe nden e sahaabaaɓe maɓɓe ɓen, wondunooɓe e maɓɓe, etii haa ka diina Lislaam hewti en gaa, enen gaa kadi hannde, yo Alla ɓeydan sahaabaaɓe ɓen e ɓeynguure maɓɓe nden jam e kisiyee. Ɓaawo ɗum ɗon, hiɗen weltanoo mawɓe meɗen, jibinɓe en e nder Lislaam. Si a finii a tawii ko a ɓiɗɗo halal, hiɗa jibinaa e nder Lislaam, dewgal sunna e farilla, ɗa haani weltanaade mawɓe maa ɓen tawo, tentinii yumma maa, weltanoɗaa ɓe ko tawata kon goɗɗo iññintaa ma sabu iwdi maa ndin. Ɗum ɗon hiɗen weltanoo mawɓe men ɗen. Ɓaawo ɗum ɗon hiɗen weltanoo ɓe. Ɓe ne'iri en diina Lislaam, ɓe da'iri kadi ɓe tampi fii meɗen no janngiren, no faamiren laawol Lislaam ngol. Haray ko seedee on nii, hannde hiɗen jooɗii ɗoo e nder Belgique, Bruxelles ɗoo, capitale Union européenne fow, tawata hannde mokobaaɓe ɓen organisi bayaanaaji. Tawata hannde ko onon neeniraaɓe woni e organisude bayaanaaji e nder leyɗe Europe ɗoo. Hara hakkillaaji mooɗon yahaali e sifa hakkillaaji woɓɓe goo, ɓe yewteten fii muuɗum jooni. Miɗo toro Allah subhanahu wa ta'ala on, wonɓe sabu haa ɗum ɗoo organisa, haa no ɗum ɗoo laatori, yo Allah yewte fii muuɗum. Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam yewte fii muuɗum. Yo Allah waɗu ɗum ɗoo ka mandakkewal mooɗon moƴƴal, ñande tawata jawdi e ɓiɗɗo nafata, ko nafata nden ñande o ko on arɗo ka Allah e ɓernde hisunde e shirku. Ɓaawo ɗum ɗoo fow, haray miɗo weltanoo kadi musidal ngal fow. Inchallah, min kadi ko e musidal ngal woni ko mi tawa. Fii honɗum? Si tawii goɗɗo yiɗii ma haa resinii ma, haray giggol ngol ko ɗon woni ko hatti. Miɗo toro Allah subhanahu wa ta'ala on yo Allah waɗu barki e dewle humaaɗe ɗen fow e laawol Lislaam. Miɗo toro subhanahu wa ta'ala on kadi yo Allah on waɗu barki e ɓeynguureeji ɗin fow, tentinii ɓeynguure nden musidal Dalaba ngal, ya rabbal alamin. Hannde yewtugol ngol ɗoo, yewtere nden nde ɗuuɗata, fii honɗum? Ñande goɗɗo o weltii haa o du'aaka ɗuɗɗingol yewtere. Si tawi goɗɗo kadi o seytinii haa o du'aaka ɗuɗɗingol yewtere. Wallahi ɗum ɗoo hino weli lan, hino weltini lan, no woni e yaarude ni. Fii honɗum? Ko wonaa e wowleede kon ka yaasi, naa ɗum woni nder ga. Ko ɗum non ɓuri lan weltingol. Ko wonaa e wowleede kon ka yaasi, fii ngal mottondiral ɗoo hannde, mo arii nder ga yi'ii ko woni gaa kon, ko o innata ko alhamdulillah. Ko wallahi summa wallahi, hanki on tigi waalaade woo hari 0 heure fawi, sabu ngal tummbondiral ɗoo hannde, piiji ko wonaa wowleede ka yaasi, tawata ko ma anzalallahu biha min sultan. Si on tigi non arii yi'i ɗum ɗoo, hay duɗal ngal wi'eteengal duɗal Ahlu Sunna wal Jamaa, ko organisata kon ko haa hewta wano wa ɗoo. Tawata jillondiral alaa, worɓe alaa, ko sonnaaɓe tun woni e waɗaneede yewtereeji hakkundeeji mooɗon. Tawata ko wonaa e wowleede ka yaasi ko meɗen anndi. Hino ɗoo Alhaji Usman hafizahullah, ila hanki ko honɗum e honɗum ɓe woni e jaabaade fii waawugol tabintingol ko woni ka yaasi kon hinaa ɗum woni nder ga. Miɗo toro Allah subhanahu wa ta'ala on, yo Allah waɗu njoddi nde jonnde ɗoo ka mandakkeeji meɗen ñande waawana hoore meɗen. Hara yewtere ko mi yewtata kon, ko toɓɓe ɗiɗi mi yewtata, mi anndintina hadiis gooto maa hadiiseeji ɗiɗi ɗi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Yewtere an nden non, mi yewtataa nde ɓe alaa ɗoo ɓen. Ko mi yewtata ko onon neeniraaɓe an tooliiɓe yeeso an ɗoo, esiraaɓe an kadi, mi woni e yewtude yewtere nden. Yewtere nden no gasa nde muusa seeɗa. Kono yewtere Lislaam hino haani wa'ugol wano wa ñaaki. Ñaaki, si ngii fiɗiima, haray hino muusi, ko kara han ɓuttirta. Kono ñande henndiɗaa njuuri maggii o woo, a yeggitay ko ngii fiɗuno maa kon. Mi yewtay onon ɓee neeniraaɓe ɗoo, tan on o raɓɓiɗii fuɗɗagol ngol leetaama. Miɗo joginoo toɓɓe 15 ɗe mi yewtaynoo, ko ɗen toɓɓe 15 ɗon woni ko ɗuɗɗini sonnaaɓe ɓen ka nder yiite jahannama. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓay ɓe royraama, ɓe ƴawii ka kammu, ɓe yawno ɓe visiti aljanna on, ɓe yii aljanna on. Ɓe visitoyi kadi yiite ngen, ɓe yii yiite ngen kadi. Ɓe ndaari, ɓe tawi ka aljanna, ko ɓuri ɗuuɗude ka nder aljanna ton, ko miskiina hawi koy, koy maraa hay e huunde. Tawata ɓen hara hay si ɓe naati jooni ka nder saal ɗoo, en wattantaa hakkille maɓɓe. Tawi ko ɓen tampuɓe ɓuri ɗuuɗugol ka nder aljanna. Tampuɓe ɓen, ɓe maraa hay huunde ɓen, ɓe naatay aljanna, wona duuɓi 500, 500 ans, si tawi non patron ɓe ɓen aroya ɓaawo fii yeru heɓoy ɓe aljanna ɓen. Ɓay ɓe yi'oyi yiite ngen kadi, ɓe ndaari, ɓe tawi ko homɓe ɓuri ɗuuɗugol ka nder yiite? Ɓe ndaari, ɓe tawi ko sonnaaɓe ɓen ɓuri ɗuuɗugol ka nder yiite jahannama. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe fesi haa waare maɓɓe loppi. Ɓay ɓe tippike, ɓe hewtitii e nder Makka, maa e nder Makkatal Mukarrama, ɓe waɗani sonnaaɓe ɓen compte rendu. Ɓe inni, "Ha, haray ko onon yo sonnaaɓe, haray mi yi'oyi yiite ngen, mi yi'i aljanna on. Ka aljanna ko onon ɓuri falɗude, onon e marɓe ɓen. Ka yiite non ko onon ɓuri ɗuuɗude, onon e marɓe ɓen kadi." Onsay sonnaajo gooto no ton, o suusi reedu, o inni Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, "Ko fii honɗun ko tawata ko menen ɓuri ɗuuɗugol ka nder yiite jahannama? Yeeto men, men annda ko fii honɗun, men rento, men acca waɗugol on bone ɗon, fii yo Alla dandu men ngee yiite ɗoo." Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe résumi yewtere nden, ɓe waɗi toɓɓe ɗiɗi. E nder ɗen toɓɓe ɗiɗi ɗon, karamokooɓe ɓen non, ɓe développe yewtere nden, hadis Nelaaɗo on, Haa ɗe yehi toɓɓe 15, ko ɗee ɗoo wonata sabu ko ɗuɗɗinoyta sonnaaɓe ɓen ka nder yiite jahannama. Miɗo toroo Alla, onon ɗoo fof yo Alla on danndu on tawe golle ɓen ɗon. Ko honɗum woni ɗen? Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, wo takfurna al ashir wa tukthirna al la'na. Wo hiɗon heewi onon sonnaaɓe ɓen ko huɗoton. Hiɗon heewi kadi ko dulloton. Ko sabu ɗee toɓɓe ɗoo ɗiɗi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, kamɓe ɓe feƴƴaari ɗon. Ko ɗee ɗoo non wonɗen e yanñude, annden ko honɗum e honɗum woni e nder ɗee toɓɓe ɗoo. Ado mi naatande ɗee ɗoo, sonnaajo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ko ɓe faatotoo, ado wonkii maɓɓe kin yaltude, ɓe yaha laakara, ko ɓe sakkitinoo wasiyaade ko piiji ndan, ɓe inni wo ko julde nden, julde nden e sonnaaɓe ɓen, ɗon ɓe fewtini yewtere nden menen worɓe ɓen. Ɓe inni ko onon yo worɓe, haray hulee Alla, rentoɗon e ɓee sonnaaɓe, hara on tilfaari ɓee ɗoo. As-sala, as-sala, wa ma malakat aymanukum, e ɓen ɓe jeerɗon ñaame mooɗon. Sonnaajo non, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, hakkee ko ɓe yiɗunoo sonnaaɓe, ɓe yiɗani ɓe moƴƴere aduna e laakara, hadiisu mo en fof meɗen tawata hiɗen hunji. Gorko himo lanndaa piiji 50 haa ko fawi yeeso ton, fii yo teppere makko heɓoy aljanna. Amma sonnaajo, hadiisu mo raɓɓiɗo pot mo hunjiɗen janngaa janngitaa, wo sa waɗii ɗin piiji ɗon nayi, wo haray tigi tigi on dambuɗe aljanna ɗen foppu yawmal qiyaama, ko kala ngal faalaɗaa woni ko naatiroytaa. Ɓe maaki honɗum? Iza sallatil mar'atu khamsaha, wa samat shahraha, wa hafizat farjaha, wa ata'at zawjaha, dakhalat jannata rabbiha. Wo sonnaajo on ɗii piiji ɗoo nayi, so o etike o juuli waqtuuji makko ɗin jowi, no juulirtee non e leere juuleteeɗo on, hara naa juulugol hara ɓanndu ndun hino yaltiti. O hoori lewru suumayee makko ndun, si tawi o wondaa e ella, si mo wondi e ella o ñaami, si suumayee on feƴƴii o yoɓitoyi. Tammun ɗun ko honɗun? O ɗoftike moodi makko e kala ko yowondiraa e yeddugol Allahu subhanahu wa ta'ala. Jowaɓun, nayaɓun ɗun ko honɗun? O reena ɓanndu makko ndun, hara gooto yiyaari ɓanndu makko ndun, sifaaki ɓanndu makko ndun, si wonaa moodibbo makko on. Wo so waɗii ɗii piiji ɗoo nayi, o naatoyay aljanna Joomi makko on yawmal qiyaama, hara ko aldaa woo e problème. Yo Allah okku en, en fow meɗen aljanna. Oo ɗoo ko hadiis ko tawata himo haani weltingol sonnaaɓe ɓen. Si oo ɗoo feƴƴii, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe yewti e hadiis kadi daɓɓo. Ɓe inni wo ayyuma imra'atin, ayyuma imra'atin. Jente moƴƴa ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki kon. Mo annduɗen on kadi gooto e meɗen heɓoytaa aljanna, sinaa si o iwtirii ɓaawo oo ɗoo. Wo ayyuma imra'atin, sonnaajo wo sonnaajo, maatat, faatiiɗo, o maayi, saanga o maayi, wa zawjuha anha raadin, wo hara fewndo ɗon moodi makko hino weltanii mo, hiɓe weltondirani, hiɓe yarlondiri, wo dakhalat jannata rabbiha, wo o naatoya aljanna Joomi makko d'office. Alla yaafoto mo kala ko woni ton kon e toso koy koy. Ɗum ɗo kan no haani weltingol sonnaajo, ɓe waɗaari piiji ɗiɗi, ɓe waɗaari tati, ɓe waɗaari nayi, ɓe waɗaari 10, ɓe waɗaari 20. Ko kun ɗo pet Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam woni ko ɗaɓɓiri on, onon sonnaaɓe ɓen, yo Alla newnan on waawon hunnugol ɗii ɗo. Ɗum ɗo non ɓe yiltindiri hadiis on kadi. Jooni sonnaajo on, ko ɗum ɗo o haani waɗugol. Ɗiɗaɓun kun ko honɗum ɓe maaki kadi? Sonnaajo on telen moodibbo on. Ɓe maaki, wo law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartul mar'a an tasjuda li zawjiha. Wo si tawiino kadi hara ko mi yamiraynooɗo neɗɗo yo sujjan neɗɗo, ɓay goɗɗo so haanaa sujjangol goɗɗo, ko sujjantee woo ko Allahu subhanahu wa ta'ala. Si tawiino non hara ɗum ɗon no waawaynoo laatagol, mi innayno sonnaajo on yo sujjan moodibbo makko on, hakkee ko haani mo ɗoftagol. Kono goɗɗo sujjantaa goɗɗo ko ɗoftagol mo fii gayri ma'siyatillah. Ko aldaa woo e yeddugol Alla, haray ko yaa ɗofto mo. Si tawii o yamirii ma yeddugol Alla, haray laa ta'ata li makhluqin fii ma'siyatil khaliq. Haray ɗoftagol tagaaɗo on alana e hoore yeddugol taguɗo on. Aljanna ma on ko ɗon woni, kono ko si tawi hara hinaa e hoore yeddugol Allah subhanahu wa ta'ala. Jooni non ko o hadis ɗon faalno anndintinde. Jooni non sifaaji ɗin ko sonnaaɓe ɓuri hebbinorde kon haa Allah subhanahu wa ta'ala on o ɗuɗɗinoyi ɓe ka nder yiite. Go'o ko ashirku billah, sirkangol Allah. Sonnaaɓe ɓen ɓuri waɗugol sirku e dii worɓe ɓen. Sonnaajo no heewi ko yahata ndaaro, himo heewi ko loototoo nasi, himo heewi ko waɗata baakawol, himo heewi ko barkinorta goɗɗum, himo heewi ko ittata sadakaaji. Hara ko karamoko baatini inni yo ittu. Kun ɗoo ko hulɓinii kun, ko luttinoyay kun ka nder yiite jahannam. Ɗum ɗoo naa sifa julɗo, naa sifa tentinii non sonnaajo. Ashirku billah. Wo ɗiɗaɓum kun kadi ko honɗum? Ko wiyetee kon assihir, mbileyaagal. No heewi e mun ɗum ndaaraama tawaama, ko ɓuri ɗuuɗugol e ɗum ɗon kadi, haray ko sonnaaɓe ɓen kadi. Waɗugol mbileyaagal, maa yahugol ka mbile, maa yahugol ndaaro. Ɗii ɗoo ɗiɗi ko piiji ɗiɗi ɓadondirɗi, kono hiɗi serti seeɗa. Wo sa yahii ka ndaaroowo yo ndaarane, fii yo waɗane winndane lekki arsike, maa fii yaa yiɗe, maa fii seedugol yo siinaa maa yahu an lutta, fii ko yawɗaa ka makko kon, hay si tawii a hooloyaaki ko wowlan maa kon, wo e nder balɗe 40 Alla faalaaka ko juulataa kon. Si tawii a hooloyike ko wowlan maa kon, wo haray faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Haray o yeddii ko tippinaa kon e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ko tippinaa non e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko Alqur'anul Karim. Tammun kun e sifaaji ɗin ko ɗuɗɗinoy kon ton, wo ko tarku salaa, wo ko accugol julde nden. Accugol julde nden ko sifaaji ko ɗuɗɗinoyi sonnaaɓe ɓen kon ka nder yiite jahannam. Ko wonata saabiwal udditugol fii yo ɓe naatu ka nder yiite jahannam, accugol julde nden. Heewi e sonnaaɓe ɓe juulay, kono ɓe juulataa leere juuleteeɗo on. Ɓe juulay, kono ɓe ƴettataa conci haanaaɗi ɓorneede ɗen ndi on tigi no juula. Neeniraaɓe tedduɓe, si sonnaajo himo juulude, hara teppe makko ɗen hino yaltiti, hara daande makko nden hino yaltiti, Alla faalaaka ko o juulata kon. Si sonnaajo hino juulude, ko haani yaltitugol e makko wo, ko newe ɗen ɗiɗi e yeeso ngon ɗoo. Ko lutti kon fop haray hino haanaa buumeede. Si naa ɗum haray o juulii kono o juulaali. Fii honɗum? Ndee julde ko ndee ɗoo en foppu meɗen aditeɗen lannditoyeede yawmal qiyaama. Si a maayii a daroyike yeeso Allahu subhanahu wa ta'ala, ko adoto ma lannditaade taw ko fii julde maa nden. Si julde nden moƴƴii, Alla yaafo ma ko lutti kon. Si ndee ɗoo woopii, ko ɓee ɗoo naatoytee ka nder yiite jahannam. Ko ɓee Alla yewti fii muuɗum e Suuratul Muddassir. O inni wo, "Ma salakakum fi saqar?" Enee, ko honɗum naadi on e nder ngee yiite wi'eteenge Saqar? "Qaalu lam naku minal musallin, wa lam naku nut'imul miskin, wa kunna nakhudu ma'al khaidin, wa kunna nukazzibu bi yawmiddin, hatta atana al yaqin." Enee, ko honɗum naadi on e nder ngee yiite wi'eteenge Saqar? Ɓe inni wo menen men laatanooki hari meɗen juulayno. Ko ɗum ɗoo naadoyi ɓe nder ton. E aaya goo o wi'i, "Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salaa wattaba'u shahawati fa sawfa yalqawna ghayya." Lontii ɓaawo ɓee ɗoo lontal, ɓe yeebi julde nden, juulay kono hara hinaa e leer, juulay hara hinaa no juulirtee non, maa ɗum juulay hara laaɓal ngal ngal timmaa few, ko sabu ɗum ɗoo ɗuɗɗinoyi sonnaaɓe ɓen kay ka nder yiite jahannam. Yo Alla dandu en, dandana en kadi. Haray toɓɓere nayaɓere nden, man'u zaka, salagol ittugol ngol zakka e jawle ko sonnaajo on jogii kon, ɗum ɗuɗɗinoyay sonnaaɓe ɓen kay ka nder yiite jahannam. Jooni sonnaaɓe ɓen ka wonɗen ga e nder Erop, hino jogii jawdi fayda ɓuri worɓe ɓen e moodiɓɓe ɓen. Jawdi ndin fow ko wonaa ndi e ƴetteede, darniree cuuɗi, maa soodee meebulji joɗɗinee ka nder suudu, maa ɗum soodee otooje labaare, ɗum ɗoo fow hinaa ko harmi. Kono non zakka jawdi ndin ko bee yaltinaa ndi, si tawii non luttundi ndi waawa maa daganaade. Si wonaa ɗum yawmal qiyaama, jawdi maa ndin ko ndin ƴettetee wattoyee feeruuje yiite jahannam, ko ɗum ɗoo woni ko paasiroyteɗaa. Jawdi ndi yanginoɗaa, ɗaɓɓuɗaa ka aduna ga, dawɗaa bimbi e kiikiiɗe, jemma e ñalorma. Heɓuɗaa ɗum ɗoo, tawata ndii ɗoo wonanoyte problème yawmal qiyaama. Jawdi maa ndin a winnday ko ndelu, si hitaande nden timmi, Tawi montant on himo timmi ko haana ittaneede zakka kon, itta zakkaaji ɗin, jonna haanaaɓe jonneede ɓen, haray jawdi luttundi ndin hannde kadi ndi dagitanike ma. Si wonaa ɗum, ndii jawdi ɗoo, ko ndii waddoyta feeruuje yiite jahannam, ko paasiroytee yeeso maa ngon e ɓabbe maa ɗe yawmal qiyaama. Ŋariiji ɗin fof haray ko ɗoo woni ko ɗi rewroyta. Yo Allah dandu en, dandana en, ya rabbal alamin. Si ɗum ɗoo feƴƴi, toɓɓere jowaɓere nden, ko ɗuɗɗini sonnaaɓe ɓen ka nder yiite jahannam. Attashabbuhu birrijal, ko nanndintinagol sonnaajo e gorko. Hara si sonnaajo feƴƴi, gorko feƴƴi, a waawataa senndindirde ko hombo woni gorko on, ko hombo woni debbo on. Wal iyaz billah. Ko tawata fewndo ɗoo, ko ɗum woni ke wuuruɗen e ɗee leyɗe ɗoo. Système leydi ndin ɗoo ko non woniri. Kono haray onon sonnaaɓe ɓen kadi, ko yo on ɓeydu kulol Allah. Malgré gaa hino wuli maa hino ɓuuɓi, kono hino woodi conci l'islam ɗi waawataa wattaade. Hay si tawi ko fewndo hiver, tawata ɗi waawete surrude an sonnaajo on. Sonnaajo, so o ɓornike concol dolokke, ngol feƴƴaari ka koppi, haray ngol wonaari concol l'islam. Ko ɓuuɓi woo, ko ɓuuɓi. Annditu sa ukkoyaama e nder yiite jahannama. Yiite jahannama mo naati ton, la yamutu fiha wala yahya. On tigi maayoytaa ton, a wuurataa ton kadi ngurndan moƴƴan sakko fowtoɗaa. Woɓɓe innano yo yahu jihaadi, ɓe inni wo ɓe alaa yahude e jihaadi fii honɗun hino wuli. Allah inni ɓe, "Qul naaru jahannama ashaddu harra." Anndee dey ko nguli yiite jahannama ngen ɓuri wulde e dii ngen naange aduna ga. Ɓe inni ko honno goɗɗo waawata ɓornoraade fewndo ɗoo jilbaabu, fewndo ɗoo no wuliri ɗoo ni, mo bee no haani accitugol ɓanndu mun ndun, fii yo henndu wuttu ɗun. Si nduu henndu wuttiima ka aduna ga, yiite jahannama wifoyay ma yawmal qiyaama. Wallahi summa wallahi, ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam woni ko maaki ɗun. Sa wakkilike oo nguli ka aduna ɗoo, ñande iwɗaa e aduna woo, haray a seedii e sonja. Sa innii ko bee fowtoɗaa ka aduna ɗoo, ñande mayɗaa woo, haray a seedii e ɓuttu. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, wo adduniya sijnun lil mu'min wa jannatun lil kafir. Wo oo aduna mo yi'oton ɗoo, wo ko kaso wonande julɗo, tentinii non julɗo sonnaajo. Wo ko aljanna wonande keefeero. Si tawi a jaɓii wonde ɗoo kaso ngon, wonaa ka nder kaso, ka lislaamu on sokumaa ɗon, accepta wonugol ɗon, ñande mayɗaa woo haray a seedii e tampere. Sa innii a yaltay, a wa'iray wano ɓeya woniri non, anndu ñande mayɗaa woo a seedii e ɓuttu. Mo maayi no yehi laakara ɗoo, si a wallaama ɗoo haa heƴii ɗoo e nder keesuwal, ngal keesuwal ƴettaama, wattaama ɗoo e nder ngayka, ko wallahi summa wallahi, hino ɗoo sonnaajo an on ka o tooli ɗoo, men weltataa min nawi men yaadu nder ton. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe yaadaano e neene Aisha. Neene Aisha, ɓay ɓe wondi e Nelaaɗo. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ka hoore koyɗe neene Aisha woni ko ɓe faati. Kono ɓay neene Aisha tawi wonkii kin pellet ki yalti, ɓe ƴettuno Nelaaɗo ɓe walliniri ni ka danki, ɓe fesi ɓe yalti, ben maɓɓe seeni Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Ɓe yalti few. Neene Aisha yi'i haa ngayka jasa, ɓurɗo moƴƴude e tageefo ngon fow, wi'eteeɗo Muhammad. Gooto naatoytaa aljanna ado Muhammad. Gooto naatataa aljanna sinaa iwtirɗo ɓaawo Muhammad. Oo ɗoo giɗo makko on, mo o waalodaynoo danki wooti, wondi ngurndan fow, o jombuno neene Aisha, neene Aisha no jogii duuɓi 9. Ɓe wondi haa neene Aisha heɓi duuɓi 18. Tawi Nelaaɗo no jogii duuɓi 63 fewndo ɓe faati. Kono ɓay wonkii kin yalti, neene Aisha fesuno yaari senngo, Nelaaɗo watta e nder ngayka. Fii honɗun? Ko kon ɗun ɓe yaadi ton, ko golle maɓɓe ɗen. Ɓeynguure nde wulli yaari ɗa, ɓeynguure jawdi ndin kadi ƴetta nawri ɗa kadi. Si goɗɗo maayi, haray piiji tati won ma e jokkude no anndirɗen non, ɓeynguure nden nde jokkete haa ka hunduko qaburu. Jawdi maa ndin kadi jokka ma haa ka naatugol ka berɗe. Ɗii ɗoo fow ɗi yiltee, ko ukkodataa ka nder ngayka ton woo ko an e golle maa ɗen. In kana khayran fa khayra. Si tawi a artinanno hoore maa ko moƴƴi, ko ɗun tawataa ka nder ngayka. Wa in kana sharran fa sharra, fala talumanna illa nafsik. Si tawi kadi ko ko boni artinannoɗaa hoore maa, a wuuri no wuurinoɗaa woo, wallahi on tigi maayiray kadi no maayiri woo, naata ka naati woo kadi, Alla ukkoyo mo e nder yiite jahannama. Mawɓe men ɓe maakay mo suɓaari ka jooɗoo tun o immoday e ñooge. Haray ko ɗun ɗoo sonnaajo on haani wattangol hakkil, o annda ɗun ɗoo hino waɗɗii mo, hara o nanndintinaaki e worɓe. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, ɓe huɗi, ɓe huɗi, si goɗɗo non huɗaama, haray o woɗɗintinaama e nder yurmeende Allah nden. Si goɗɗo woɗɗintinaama e nder yurmeende, haray o ɓannaama nder yiite jahannama. No goɗɗo ɓadori yiite jahannama o, woɗɗitori aljanna. No goɗɗo ɓadori aljanna o, woɗɗitori yiite. Jooni non ɓe huɗii kala on sonnaajo nanndintiniiɗo e gorko. Ɓe huɗii kadi on gorko nanndintiniiɗo e sonnaajo. No woodi conci goo hino ton, hara worɓe e rewɓe fow wattoto wano wa basen. No woodi conci goo no ton, si gorko ƴettii ɗi tun, ɓe sikkay ko debbo. No woodi conci goo kon kan, si sonnaajo ƴettii ɗum, ɓe sikkay ko gorko. Jooni non, kala kon ko tawata si a waɗii, goɗɗo sikkay ko a gorko. Si a waɗii ɗum ɗon, si tawii a anndaa, ila ñande annduɗaa, hara a waɗitaayi, torɗaa Allah, yo Allah yaafo ma. Si tawii hiɗa anndi si waɗuɗaa, yo on tigi anndu o tawaama ɓe Allahu subhanahu wa ta'ala, Nelaaɗo huɗi, malayka huɗi, huɗooɓe ɓen kadi fow huɗi on ɗon. Yo Allah dandu en naatude e nder ɓen ɗon. Si tawii ɗum ɗon feƴƴii, toɓɓere jeegaɓere nden, attabarruj. Wo attabarruj. Ko wiyetee tabarruj? Ko ɓornagol haa moƴƴa, yiltoo ɓornoo haa bona kadi. Sikka no ɓornii yoo, kono hara ɓornaaki. Ɓe wiyetee ko tabarruj, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wo ko ma'siyatun lillahi wa li rasuli. Ɓornagol conci ɗi surraa sonnaajo, wo ko yeddugol Allah, yedda Nelaaɗo Allah. Wo ɓornagol conci ɗi surraa sonnaajo julɗo, wo ko nanndintinagol e Ibliisa. Ɓornagol conci, hara naa conci Lislaamu wonande sonnaajo, ko nanndintinagol Alyahuuda e Annasaara. Ɓornagol conci, hara naa conci Lislaam, bakkaatu maa no wayi wano wa jeenuɗo. Ɓornagol conci, hara naa conci Lislaam, ɗi suuɗaa ɓanndu maa ndun, ko maande wonndema a yeetike jamaa on fow, an a ƴettii laawol fokkitungol ngol ka yiite jahannama. Ko wiyetee ɗon tabarruj. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe yewtuno fii ɓee sonnaaɓe ɗoo. Ɓe inni wo nooneeji ɗiɗi e yimɓe yiite aroyay si min Muhammad mi feƴƴi. Wo min non mi yiyaari ɓe few. No tawaa e ɗin nooneeji ɗiɗi, wo nisaa'un kaasiyaatun aariyaatun maa'ilaatun mumilaat. Wo laa yadkhulna aljanna wa laa yajidna riihaha, wa inna riihaha la yujadu bi masirati kaza wa kaza. Wo sonnaaɓe aroyayɓe, hara dolokun kun hikun sooda 500 euros. Paɗal ngal hingal sooda 600 euros. Ko o ɓorni kon fow, sa calculi, haray no ɓuri 1000 euros. Kono hara ko conci ɓornantee kon foppo hara hino e kene. Wo oo ɗoo, Nelaaɗo maaki, mi yiyaari sifa ɓee ɗoo. Ɓee ɗoo, ɓe heɓoytaa urngol aljanna. Urngol aljanna non no heɓoo ka yaaretee embere duuɓi 500, 500 ans. Hara no lutti hakkunde maa e aljanna on, haray a fuɗɗike heɓude barngol aljanna on. Wo oo sinnaajo ɗoo non, sifitorɗo ndii ɓornateeri ɗoo, wo hay urngol ngol o heɓoytaa wonaa fere aljanna on. Yo Allah dandu en tawneede e ɓee ɗoo. Naa non yaa ƴettu an tun, ko yaa fuɗɗora hoore maa, araa ɓiɓɓe maa ɓen kadi. Ɓe innay bullal ko baggal seeɓata. Si tawi jiwun kun kun wowtaari waɗugol tikkawol ka hoore makko, haa o heɓi duuɓi 7, haa o heɓi duuɓi 10, ñande innoyɗaa yaa waɗ ɗum, haray no fiiti mo seeɗa. Si goɗɗo woowaa argol e sifa ɗii bayaanaaji, si o arii haray himo seeni. Jooni non, si tawii hara himo wowtunoo, so o arii ɗoo haray himo welti. Jooni non, ko fow ko law fuɗɗotoo. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko ɓe maaki, wo anndinee, ekkitee fayɓe mon ɓen no juulirtee, ila ka ɓe heɓi ɗon duuɓi 7. Ila ka o heɓi duuɓi 7, tinndinaama ko honno juulirtee, tinndinaama ko honno jiwo ɓornorta, tinndinaama kadi ko honno Lislaam on wiiri, ko kanko woni hombo. Wo si yehi haa o heɓoyi duuɓi 10, fuɗɗoɗon ɓe piide hara naa piggal tampinayngal, bi maanaa ko hulɓingol ɓe. Si yehi haa ɓe heɓi duuɓi 10, wo senndindiron hakkunde worɓe ɓen e rewɓe ɓen ka mballiiji. Ndaaree oo jikku ɗoo, hay portooɓe ɓen. Ɓee ka wonɗen ngaa hinaa ɓe julɓe, kono kamɓe hiɓe gollitiri ɗum ɗoo. Sa yehi ɗoo jooni a waɗ lanndoyke ɗoo fii maison sociale ɗoo. Ɓe lanndike ma ko ɓiɓɓe njelo jogiɗaa, a inni miɗo jogii ɓiɓɓe tato. Ko duuɓi njelo ɓe jogii? Gorko on no jogii duuɓi 10, jiwo on no jogii duuɓi 10 maa 12. Ɓe innay ɓee ɗoo il faut ko trois chambres, fii honɗum ɓee ɗoo ɓe waawataa kafude nokku ngootu. Ko Lislaam o wi'unoo ɗum ɗoo, hinaa kamɓe. Fii honɗum hakkille ɗen fenndike, ɓe fuɗɗike miijagol fii piiji, à partir de ɗon haray ko ɓe senndindire hannde kadi. Ko ɓe senndindire ko Lislaam o yewtunoo ɗum, si ɓee ɓe wonaa julɓe ɗoo, ɓe ƴetti jikkuuji men ɗin, Kono ɓe salii jaɓugol diina men kan. Ko lislaam o wi'unoo en ɗum ɗo. Goɗɗo ka o heɓi duuɓi 10 woo, haray hiɓe haanaa senndindireede few. Jooni non o tabarruju ɗo, si o wowtirii nii haa o yaltii nii, haray yo anndu o ƴettii laawol naɓaygol mo ngol ka nder yiite jahannama. Sahaabaajo gooto no wi'ee Aba Hurayra, radiyallahu anhu. Ñande goo o fottii e sonnaajo. Sonnaajo on no lootii haa moƴƴi, no moƴƴintinii. Himo waɗitii parfum haa moƴƴi. Sonnaajo on no gundude doga heña fii yo tawe e juulugol ngol ka juulirde. Parfum on hewti Aba Hurayra ko adii o yi'ude sonnaajo on. Urngol parfum on hewti mo ko adii o yi'ude oya. No o haynoynoo mo, ko o inni ko ayyo debbo dundarankeejo. Yilto ka suudu lootoɗaa lonngal, anndu a jeenii. Sabu no o ɓornori nii non o yalti. Ko o urnitii kon o waɗi conci. Tawata ko conci ko yiltayɗi ndarɗe worɓe ɓen e telen makko. Ɗii ɗoo haray tigi tigi on ɗi wonaali conci lislaam. Ko ɗum ɗoo wiyetee attabarruj. Si tawii ɗum ɗon feƴƴi, toɓɓere jeeɗiɗaɓere nden, ko wiyetee kon alwisala, tokkugol maa tokkaneede. Ɗum naa jikku julɗo debbo. Mooragol mèche, waɗa rasta ka hoore muuɗum, ɗum haray naa debbo julɗo duwaaka waɗugol ɗum. Waɗɗo ɗum woo haray o tawaama kadi e ɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam huɗi ɓen. Wenngiroyteeɓe cukuli mun ɗin ka nder yiite jahannam. On anndi façon letteeji ɗin hino woodi. No woodi sonnaaɓe goo on ton ko ɗenɗe maɓɓe ɗen ɓe junnitiroytee ka nder yiite jahannam. Sabu honɗum? Ko ɓe wowlaynoo ko alaa e laawol maɓɓe. No woodi woɓɓe ɗon ko cukuli maɓɓe ɗin, Alla no okkori ɓe cukuli juutuɗi labaaɗi. Ɓe accita ɗii cukuli ɗoo ka yaasi, worɓe jananɓe yi'a ɗum ɗoo, hara naa moodiɓɓe maɓɓe ɓe yi'ata nduu sukunu maɓɓe labaandu ɗoo. Ko nduu ɗoo ɓe wenngiroytee ka nder yiite jahannam. No woodi sonnaaɓe goo hino ton, ko koyɗe maɓɓe ɗen ɓe junnitiroytee ka nder yiite jahannama. Fii honɗum? Ɓe yaltayno ɓe yaha hara ɓe waynaaki moodiɓɓe maɓɓe. Ɓe yaltayno ɓe yaha hara moodi maɓɓe anndaa, maa hay si tawii moodi maɓɓe no anndi, hara moodi maɓɓe yiɗaa ɓe yaha. Moodi maɓɓe fankira tun fii feere alaa, fii wata aree faabee ñande bee ñande ka an gaa. Haray ɓe jaɓira sabu ɗum ɗoo. Ɓee ɗoo ko koyɗe ɗen woni ko ɓe wenngiroytee ka nder yiite jahannam. Haray yo Alla dandu en, dandana en. Haray woodi e karamokooɓe innayɓe haray si tawii hinaa sukundu woni ko tokka, maa ɗum si tawii hara ko gaara, haray ɗum ɗon ella alaa. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, kamɓe ko ɓe maaki, "La'ana Allahu al-wasila wal mustawsala." Alla huɗii on tokkuɗo, o huɗii kadi on tokkanaaɗo. Ɓe innaano ko gaara, ɓe innaano kadi ko sukundu, ɓe innaano maa ko goɗɗum goo, ko tokkuɗo e tokkanaaɗo. Karamokooɓe goo non hino yaari senngo goo, wonndema si tawii ko gaara maa goɗɗum goo, ella alaa e muuɗum. Kono ko ɓuri jiccude kon, neeniraaɓe tedduɓe, yo goɗɗo yonndinor ko Allaahu on jonnu maa kon. Ko Allaahu on jonnu maa ko yonndinor ɗum ɗon. Fii honɗum? Hay si a tokkii ɗum, duwaaka yaltude ka yaasi. Si tawii moodibbo maa on himo weltori kon ko jogiɗaa ɗon, yonndinor ɗum ɗon, ko ɗum ɗon moƴƴan maa aduna, ko ɗum ɗon moƴƴan maa laakara. Ɓiɓɓe maa ɓen kadi wota jaɓu ɓe tokka, haray hino huɗaa kala tokkuɗo e on tokkanaaɗo. Kala non huɗaaɗo haray yuttoode makko ko nder yiite jahannam, yo Allaahu on dandu en. Si ɗum ɗon feƴƴii, haray toɓɓere jeetataɓere nden, ko wiyetee kon annamiima, ko wiyetee kon baddi. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e maaki fow waddindiray, kono ko ɓurata kadi ko sonnaaɓe ɓen. Si mi arii mi yewtii ɓee ɗoo yewtere, miɗo anndi pellet si ɓee ɗoo henditike nde, wonay hawre hakkundeeji amen, ko ɓe yewtu ɓe moƴƴina hakkundeeji amen, hara ɓe yottintinaari fii no men haɓira. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, wo laa yadkhulul jannata nammaam, naatataa aljanna few, hombo on neɗɗo waddindirayɗo yimɓe, ƴetta yewtere ɗoo, nawra nde ɗoo, ƴettira nde ɗoo, artira nde ɗoo. Qissa mo annduɗen, qissa lolluɗo. Sonnaajo goo wonno, tawi ko neɗɗo rewoowo Alla, juuloowo, tawi kawtal ngal fof hino anndiri mo jikku labaaɗo. Wonoyi non haa o sonnaajo ɗoo o faati, ko qissa lolluɗo anndaaɗo moƴƴa. Ɓay non o faatike, ɓe surri mo haa ɓe gayni. E nder ko ɓe surrata mo kon, gooto e surruɓe mo ɓen tawi portefeuille makko on non yani ka nder qaburu. Ɓe ombiti ngayka kan, ɓe ombiti sonnaajo on, tawi portefeuille on hino ka nder ngayka. Wonoyi non haa o hattoyi non kaydiiji makko ɗin, o miijitii haa o annditaari ko honto o yejjiti ɗi, o annditi pellet o portefeuille makko ka nder qaburu yani. O innoyi non yo ar, o jasa seeɗa fii yo hettu kaydiiji makko ɗin, ɓay ko wonduɗi e nafoore. No o meemirnoo seeɗa, o tawi qaburu on himo sumude, sonnaajo on himo surraa ton, tawi qaburu on fof wontiino yiite jahannama. On say gorko on o dogi kisan o ari o yeeti o landi yumma makko. Tawi gorko on ko miññiraawo makko debbo woni ko wattinaa ɗon. O ari o landi neene makko, o inni bandan an ko honɗum e golle bonɗe wonno ko o gollayno. Haa tawata hay o surraaka ɓooyi seeɗa qabru makko on fof sumi. Neene makko o inni wo bandan ma, himo juulayno jemma, himo hoorayno, himo moƴƴotono e yimɓe ɓen. Kono himo jogino ellaaji ɗiɗi. Miɗo felliti ko ɗin ellaaji ɗiɗi woni ko sunni qabru makko on. Koto makko ini ko honɗum woni ɗen ellaaji ɗiɗi? Wo o ko waddindiraynoɗo yimɓe. O ƴettayno yewtere e ngal kawtal ɗo, o natta e ngal kawtal ɗo. O itta e ngal musidal ɗo, o naɓa e ngal musidal ɗo. Ko ɗum ɗo woni ko sunni qabru makko on. Ɓe inni wo ɗiɗaɓum kun kay ko honɗum kadi? O inni wo o juulayno kono o juulatano e leer. Waktuuji ɗin fof o juulayno ɗi. Kono ko tuma waktu o feƴƴi. Si mo ndaarde télé, o accitirta télé on sinande tuma film on lanni ma série mo wone ndaarde on lanni so o juula. O juulayno. Si tawi himo jogii programme, ko tuma programme ji ɗin fof lanni si wara o juula. Waktu on anndata himo jogii julde. Ko julde nden woni ko anndi himo jogii golle. Ko ɗum ɗo woni ko sunni qabru makko on. Sabu ɗum ɗo. Issa gooto kadi lolluɗo. Annabi Muusa alayhi salam, mo annduɗen on, mo tawa e ulul azim. Ñande goo sonnaajo o wanno jeeno. Ɓay sonnaajo on waɗi jeeno ngon, o ƴetti reedu. O sowi e nder ngon jeeno ɗon, tawi ko fattu. Sonnaajo on hakke ko o huli, no jibinirno boobo on, o ƴetti boobo on kadi o wari mo. Ɓay o wari boobo on, o ninsi non hannde kadi ko o waɗi jeeno kon, o ninsi kadi ko o warani boobo on, parce que o itti wonki. O aroyo tawi Annabi Muusa, Annabi Muusa no janna, no waajo ka nder juulirde. O inni ko, "Ayyo Muusa, mi waɗi bakkaatu hulɓiniiɗo. Miɗo ari non yaa yeetolan, est-ce que miɗo waawi tuubude rutto ka Allah?" Annabi Muusa inni ko honɗum waɗɗa? O inni wo mi jeeni, ko mi jombaaɗo. Ɓaawo mi jeende kadi mi sowike e nder muɗum, mi ƴetti reedu. Ɓaawo ɗum non kay mi jibini boobo on. Ɓaawo ɗum non kay mi wari boobo on. Jeeno ngon tun ko bakkaatu. Ittugol wokki nga, ittugol wonki kan, ɗum ɗo wowlaaka fii muɗum. Annabi Muusa o inni, "La ilaha illallah." O inni, "Yaltu." Annabi Muusa raɗi mo. "Yaltu ka mi woni ɗo fii wata lette tippo ɗo tawa lan ɗo." Annabi Muusa raɗi sonnaajo on. Sonnaajo on yalti hino wulla, hino fesa. O inni, "Ko honno mi gerdata?" Allahu subhanahu wa ta'ala no renti ko woni ka ɓernde sonnaajo on ko. O waɗi ɗi boneeji hulɓinii ɗo fop, kono pellet o ninsi ko o waɗani kon ninse laaɓuɗo pos. Allah nuli Jibril directement yo ar o lando Muusa. Ko fii honɗum Muusa raɗani o sonnaajo arɗo tuubugol? O tuubi, o ninsi ko o waɗi kon. Ninsugol tun yoni tuububuye. Jibril ari yeeti Annabi Muusa. O inni ko, "Ayyo Muusa, Allah himo ka sengo dow kammu jeeɗaɓu. Himo felude ma ton ko, ayyo Muusa." Annabi Muusa immi dari. O inni ko fii honɗum Allah woni lan felirde? Al Jibril wi, "Allah feliriima fii ko raɗiɗaa o sonnaajo kon. O waɗi bakkaatu, wi moolanaangi ko fii honɗum raɗaniɗaa mo o ari tuubugol." Annabi Muusa inni, "Wo mi yi'aari bakkaatu hay e gooto mawnuɗo, hulɓiniiɗo ka Allah ɓuri o bakkaatu mo o sonnaajo ɗo waɗi ɗo." Jibril inni, "Ene a accataa mi yeeto ma bakkaatu ɓurɗo hulɓinaade ko o sonnaajo waɗi ɗo kon?" Annabi Muusa wi, "Ene hino woodi bakkaatu hulɓiniiɗo ɓuri jeenugol, bakkaatu hulɓiniiɗo ɓuri ittugol wonki. O ɗo waɗi ɗi ɗiɗi non." Ɓaawo debbo on kadi ko o jombaaɗo kadi. Jibril inni, "Hino woodi hulɓiniiɗo ɓuri ɗum ɗo fof." Annabi Muusa inni, "Yeeto lan ko, ayyo Jibril." Jibril inni, "Kala nanɗo salliijo on hino wi'a, 'Hayya ala salat, leere juulugol ngol yoni,' jokkuɗaa golle goo hara juulaari waktu on, bakkaatu ma on no hulɓinii ka Allah ɓuri o bakkaatu o sonnaajo ɗo." Jooni non ndaaren ngurndan men ɗen ko honno wuurirɗen fewndo ɗo e nder leyɗe Porto. Si tawi goɗɗo o gollay ɗo, si ko juuloowo ko yo juulir angoro. Si tawi na o juuloowo kan ɗum non alaa ka wowleyde fii muɗum. Si tawi goɗɗo himo ɗo, o juulataa subaka on e leer, ko tuma naange ngen fuɗi wo, nge tappiri ka fenêtre, ko on say o immoto o juula. Oɗo ko honɗum wi'oyta Allah yawmal qiyama? Allah no addirno ma ga honɗum? O inni, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Mi tagiraari on dey, onon worɓe ɓen e jinnaaji ɗin e rewɓe ɓen fow, sinaa fii yon waawan rewde. Jooni non a arii gaa a heɓii golle goo, hara hinaa ko addiraɗaa kon, ko honɗum innoyta Allah yawmal qiyama? Si tawii subaka on hewtii, Allah imminay malaykaaɓe njowo. Tawta ɓe malaykaaɓe ɗiɗo ɓe wonduɗaa ɗo. Ɓen ɗon ɓe ara hiɓe jogii kaydiiri daneeri. Si ɓe ari, ko ɓe windata ka en-tête dow ga fuɗɗoon nden, ɓe inna men arno men tawi himo juulude subaka on. Si tawi kadi ɓe ar ɓe tawi hiɗa ɗaani, ɓe innay ɗon men arno men tawi himo ɗaani. An e ɓen malaykaaɓe ɗon, wondon haa ka alansara. Si alansara on heewi, ɓen ɗon on ɓe yehi, si ɓe accunoɗa juulde ma juuli alansara, ɓe inna men accuno kadi mo juulde alansara. Haray rapport maɓɓe on nden ñande moƴƴi. Si tawi noon ɓe accuno, a taw ɓe tawi hiɗa e waali a juulaali subaka. Ɓe ara kadi ɓe tawi ɓe acca ma hiɗa waali a juulaali alansara. Ɓe natta ka Allah, ɓe inna men tawno himo ɗaani subaka juulaaka, men accu kadi himo ɗaani kadi alansara juulaaka. Oɗo noon, ko ɗum ɗo Allah inni, "Wa iza suhufu nushirat." Ñalaande darngal, si ɗeri kuuɗe ɗi saakitoyaama, ko ɗi golleeji ɗo fof mooɓindiroytee mo bee hetta golle muuɗum. Yo Allah taw hara golleeji men ɗin ko moƴƴi. Haray si ɗum ɗon feƴƴi, toɓɓere jeenayaɓere nden, ko honɗum woni ɗum? Nushuzul mar'atul muslima, ko murtugol sonnaajo on. Fewndo ko ɗum ɗo woni actualité on, système on ka leyɗe Porto ɗo, ko murtugol. Hannde ko nanta hino yewtee ka yaasi, si innaama o gorko ɗo kadi o yaltinaama, ko worɓe ɓen jaaboto mo, ene jaka du kanko hari han jooni himo ka nder suudu ton. Fii honno jooni woni système mo bee ko yo raɗo moodi mo memina mo yaasi. Ka heɓaynoɗaa aljanna ɗon, inna yaltu. Ka heɓaynoɗaa aljanna ɗon, nodda police yo ɓe sokoy mo. Ka heɓoynoɗaa heɓataa aljanna ɗon, mo heɓiroyta sabu mum aljanna, inna naɓe o ɗo lorroyon mo to. Yo men seedu ka kaydi few, hara o yoɓay pension alimentaire, fii honɗum mi ñaama ɗum ɗon mi jooɗo mi fowto. Ko wallahi ko yiite jahannama woni ko ñaamuɗaa. Mo yaltini ɗo moodi mum ɗo fii mbuuɗi, maa fii koy jawloy ko wonɗen ɗo fii kaydi hun. A ñaami yiite jahannama, yiltoɗaa kay naatoya yiite jahannama. Ko ɓe Allah ini ka Qur'an, "Innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira." Ɓe ko woni e ñaamude naada e nder deedi mum, wo ko yiite jahannam. Ɓe yilto kadi, ɓe ukkoye kadi e nder yiite jahannama yawmal qiyama. A yeggitii ɗan ngurndan ko raɓɓiɗuɗan. Ngurndan bani Aadama hino wayi wano wa lewru. Lewru ko balɗe 30 maa balɗe 31. Ñallal feƴƴungal wo ñallal feƴƴungal, haray balɗe maa ɗen ɗuytike. Si tawi ko 30 joginoɗaa, a luttiri 29. Janngo kadi si feƴƴi, a luttiri 28. Ko non non yahata haa ñande goo hara alaa ka ƴettee, hara ko an tigi woni ko yahata. Mbuuɗi ko mooɓunoɗaa kon maayaa accaa ɗo. Gorko mo raɗinoɗaa on maayaa accaa mo ɗo. Ko honɗum wi'oytaa Allah? Inna Allah, hii, ko oɗo woni ben fayɓe am, mi yaltinno mo fii yo mi heɓu mbuuɗi. Mi yaltinno mo fii yo tilfo. O darii, o sonjii fii am, haa o hewtini lan ɗee leyɗe ɗo. Min tawata ko mi yoɓirta mo kon ko honɗum? Ko yo mi meemin mo yaasi. Hannde kadi ka o feƴƴi ɗo ɓen hari ko ɓeyngu kaari nii. Ɗa sikka teddungal wonante ɗo? A heɓataa teddungal fi dunya wal akhira. Nushuzul mar'a, murtugol sonna ɓen hewtii hannde, ko ɗum woni ko saakiti. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, a innay hiɓe wuuri, tawata si ɓe maakuno ɗee toɓɓe ɗo. Allah holluno ɓe ɗum ɗo fof, ko ɗum fewndi fewndo ɗo. Fewndo ɗo a kontay, kontotaako ñande bee ñande ko moƴƴintingol, ko moƴƴintingol. Ene en yejjitii, en wuurii seeɗa, en maayay pooma. En yejjitii ko honɗum woni ko habbii en. En yejjitii lande qaburu. Ñande malaykaaɓe ɓen ɗiɗo joɗɗii ma, Munkari e Nakiir. Ɓe inni, "Man rabbuka?" Ko hombo woni joomi ma? Hiɗa yaltinno moodi ma. Ɓe inni, "Man nabiyyuka?" Ko hombo woni annabaajo ma on? Hiɗa accitirno ni hoore ma e ngurndan ma fow. Ɓe inni, "Ma diinuka?" Ko honɗum woni diina ma kan? Ko honɗum innoytaaɓe ɗon? Mi arno gaayo tigi tigi on ko be golle ɗen, ko ɗum haɗi mi janngoya. Ko golle ɗen, ko ɗum haɗi mi yaha bayaana. Ko golle ɗen, ko ɗum haɗi mi ƴetta jilbaab. Ko golle ɗen, ko ɗum haɗi ɓiɗɗo an on o tiggoo ma o mooro. Ko golle ɗen tawata mi wattani pantalon jean, mi haɓɓitori wano gorko haɓɓitorta, mi yalti ka yaasi. Ko ɗum ɗo innata malaykaaɓe ɓen. Nden ñande aray hay e gooto ɓadaaki ɗon. Na neene, wona baaba, wona moodi, wona siɗɗo. Ko an tun e malaykaaɓe ɓen. Si ɓe tappiima ɗon tappande wootere, a daroyke o ka leydi jeeɗiɗaɓiri. Ko ayyo banndiraawo tedduɗo. Ta ƴettu ngurndan maa ɗan, yeeyaa ɗum e aduna. Sonnaajo, lislaamu teddini sonnaajo, wallahi al-azim. Avant l'islam, hari sonnaajo considiraaka. Ndaare ko Allah wi ka Qur'an, "Wa izal maw'udatu su'ilat bi ayyi zambin qutilat." Hari ado lislaamu arde, si jiwo heɓanooma ko ƴettugol mo, ɓura e nder ngayka, jasa ngayka haa gayna, ubba mo ton hara himo wuuri. Ma ƴetta mo ukka e nder wowru una, Ko ɗum ɗo wonno valeur sonnaajo on say. L'islam ari inni, "Walahunna mislu allazi alayhinna bil ma'ruf." No woodani sonnaaɓe ɓen droitji e haqqeeji, sifa ɗi woodanɗi worɓe ɓen kadi. Ko l'islam woni ko teddini sonnaajo. Ndaare avant hari, ɓe wiyeteeɓe ko porto ɗo fof, hari ɓe considérno debbo comme wo ko seytaane, wo ko mal nécessaire, wondotaako, seedotaako, waataako wonaade e ɓaawo muɗum. Ɓe inna ɓe ɗo hannde ɓe jonniti on droitji mooɗon. Ko ɓe adii yeeyugol sonnaajo. Hari sonnaaɓe ɓen, si ɓe naɓanooma ka marseeji, ɓe yeeyaama haa kiikiiɗe, ɓe marsaari, ɗum ɗo fof ko waretee ɗum. Gooto hewtoytaano ga suudu. L'islam ari ni no, sonnaajo on himo duwa teddineede. Allah inni, "Wa qarna fi buyutikunna." Ñiiɓe ka nder cuuɗi mooɗon. "Wa aqimna salah, wa la tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula, wa aqimna salata wa atina zakat." Ƴetti valeur on, valorise fii sonnaajo. Hannde noon, si sonnaajo yehi haa ƴetti système, tawata hannde kadi ko l'islam on o wattirta ɓaawo. O ƴetta ɓe yeeyunooɓe mo, ɓe yeebunooɓe mo, bonnunooɓe ngurndan makko fof, tawata hannde ko ɓe woni ko teddinta fii mum. Oɗo ko honɗum innoyta Allah yawmal qiyama? Ñande Allah darnoyi mo. Fii honno Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki, "Wa in minkum illa sayukallimuhu rabbu, wa laysa baynahu wa baynahu turjuman." Alaa wo gooto e meɗen, gorko e debbo, sina kanko e Allah ɓe yewtidoya yawmal qiyama, hara interprète wo alaa hakkundeeji mooɗon. A jaaboto nden ñande ko huuwɗaa kon e nder ngurndan maa kon fof. Si tawi noon hara an ngurndan maa kan fof ko surkingol o tun ka nder suudu ton, fii no yaltira ka nder suudu, ko honno ɓee ɓiɓɓe waawete ne'ireede? Ko yaltingol mo tun, yaha ndaara sonnaajo to mo anndaa Allah, anndaa Nelaaɗo Allah. Hara ko an e on weldata. Si yahi an e on seedi, o waɗi divorce ɗo, a heɓay ɗi droitji ɗo, a heɓay ɗi ɗo. Oɗo darnaniino mawɓe muɗum, oɗo han jooni an a ronku ɗum. Yaltinira gorko on fii honno? Mawɓe maa ɓen ko ɓe ƴettuno ma, addu ma, na fii ya darna mawɓe maa ɓen, ko fii ya ɗofto moodi ma. Ko ɗum o ɗaɓɓirno ma. Ko ɗum l'islam kay woni ko ɗaɓɓirno ma. Ɓe ɗaɓɓiraali ya waɗan ɓe goɗɗum. Ko ɓe ɗaɓɓir ma ko ya ɗofto moodi ma, neya ɓiɓɓe ma ɓen. Si tawi nun a jokki goɗɗum ngo, haray ko ɗum ɗo. Allah noon no inni, "Wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhun." Si a yii sonnaajo o faalaama murtugol, haray ko ya waajo mo, anndintinaa mo Allah, anndintinaa mo kay Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Si tawi ɗum ɗo feƴƴi, no tawa kadi ko ɗuɗɗini sonnaaɓe ɓen kon ka nder yiite jahannam, kasratul kalam, ɗuuɗugol haala. Sonnaajo duwaaka wonde hara ko ɗuuɗuɗo haala. Wallahi, summa wallahi, fewndo sa ƴawi e tramji ɗen ma e métro, si tawi sonnaajo pullo ino nder ton, si ɗay ka dernier wagon ɓaawo to wonɗa, si tawi ko ɓe hara hiɗa jenti ko woni e wolde kon. Si ko e téléphone o woni e wolde, hara hiɗa jenti ko woni e feƴƴude kon fop. So naati ɗo e cabine téléphonique, sonko ngon nder ton a wawa tawde yaasi. Ɓeɗo mini wa kasratul kalam, sonnaajo ha duwaaka ɗuɗɗingol yewtere muɗum. Mo duwa, ko ɓen Allah inni honno, "Wal yakhdana bil qawli", wo yo ɓe lesin ɗin hitooji maɓɓe ɗin, fii wata sikkito mo woni e ɓernde mum, maradun nawnaare, siga ɗiya piiji bonɗi. Sonnoojo duwaaka townde hito mum ngo. Karamokooɓe ɓen fof hiɓe fotti wondema hito sonnaajo ko awra. O duwaaka yaltitude sonkay ka yaasi. Ɓee ɗoo Allah subhanahu wa ta'ala woni ko yewti, kun ɗoo ɓe inni. Kasratul kalam, ɗuɗɗingol haala. Ko ɗum si wi'unoɗen no woodi sonnaaɓe goo ka nder yiite jahannam, ko ɗenɗe maɓɓe ɗe woni ko ɓe junnitiroyte ka nder yiite jahannam. Ko ɗum ɗoo Allah subhanahu wa ta'ala on woni ko yewti fii ɓee ɗoo. Haray non, leeron o mbuutike moƴƴa, miɗo ka toɓɓere, haray 10ɓere. Si ɗum non feƴƴi, haray miɗo toro sonnaaɓe ɓen, sa ƴawi ɗo e tram, teddin hoore maaɗa, wona sera, hara exposaari hoore maaɗa e worɓe janamɓe ɓen. Hara ƴettaari hoore ma weeɓituɗa e worɓe janamɓe ɓen. Fii honɗum? Na moodibbo on hulata, na mawɓe ma ɓen hulata. Anndu kala ka yaarɗa hiɗa wondi e Allah subhanahu wa ta'ala, kala ka yaarɗa kadi an e malaykaaɓe ɓen kadi haray hiɗo wondi nokku ngootu. Si ɗum ɗon feƴƴi, toɓɓere 11ɓere nden ko honɗum? Anniyaha. Ɗuɗɗugol wullugol. No woodi sonnaaɓe si ɓe heɓi faatunde, haray jama on ko honɗum maapi, ko honno ɓe fankiroyta, naa fii yawgol muññintina ɓe. Ɗuɗɗugol wullingol mayɗo, ɗum no tawa ko ɗuɗɗinoyta sonnaaɓe ɓen ka nder yiite jahannam. Ko hay ɗuɗɗinayɗo wullugol, anndu ɗum hinaa yiɗugol mayɗo on. Ɗuɗɗingol wullugol ko lorrugol mayɗo on. Sa wulli goɗɗo haa feƴƴiti, hara na gonɗi yurmeende nin. No wayi wa sa saggini wureere haa nde hattini e fattugol, hara hay huunde alaa ton, ƴetta ndiyan sintina ɗon ma sintina ɗon nebban. No ɗum ɗo waata non, ko non gonɗi ɗi waata e hoore mayɗo on. Ɗum ɗo na giggol makko non. No woodi non ko wiyetee gonɗi yurmeende nden kon. Gonɗi yurmeende ɗum ɗon wullete. Sa nani goɗɗo mayi, a mayiraama, ko honɗum haanɗa wi'ugol? "Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wakhluf li khayran minha." Ko ɗum ɗo haanɗa wowlugol. Sa wowli ɗum ɗo, Allah lontinante ko ɓuri e moƴƴude kon. Amma fesa linta. Allah no anndi fii ma. Mo wawno hara ko an o adorayno. Mo waawi hawtindirde ma, an wo, neene ma wo, ben ma wo, fof moɗon. O warda fof nde wootere. Himo waawi ɗum kay, ko hombo lannditotoo mo? Hay e gooto. Ko fa'alu lima yurid. Ko ko faalaa wo woni ko o waɗata. A wullataa ɗon haa o arta. Fodde hiɗa wullude ɗon ko bakkaatu woni ko woodan ma. Hara eɗen toro Allah, yo Allahu on okku en timmoode labaare, yaafano en mawɓe meɗen faatiiɓe ɓen. Si ɗum ɗon feƴƴi, ko honɗum heewi ka ɗuɗɗoyna sonnaaɓe, mi yettina seeɗa, ko wiyetee kon al-ghiba, ñoore. Sonnaajo so ƴetti ɗo téléphone, oya ɗo ƴetti téléphone, fewndo gratuit ji no woodi, liggaaɗo on noddindira e ɗum haa ka ronkuɗo wo, hiɗo yiɓe yowde ɗon kaseeti ɗum goɗɗo ko e hoore on ɓe jooɗoto. Gaño ma, gaño ma fof, gaño ma on, na neɗɗo mo ño'uɗaa on. Sa ño'ii goɗɗo, haray on ko giɗo ma non. Fii on ɗum moƴƴereeji ma ɗin ko ɗin ƴettetee o jonnoyo yawmal qiyama. Imaamu Shafi'i rahimahullah, mo annduɗen on ko jogiiɗo laawol, o inni wo kanko o ño'ataa hay e gooto. Wo si tawii le bee o ño'a goɗɗo, hara bee o ño'a goɗɗo, wo ko neene makko jibinɗo mo woni ko o ño'ata. Ɓe inni an a ronku mo ño'a sinaa yumma ma? O inni hii, si tawii mi ño'ay ko neene am mi ño'ata. O inni fii honɗum? Wo hara si moƴƴi an ɗin, moƴƴereeji an ɗin, ko mi juuli, mi hoori, mi hajji, mi janngi. Hara si ɗum ɗo fof ƴettoyaama, hara ko yumma woni ko jonnetee. Kono hay yumma am mi alaa ɓe ño'ude few. Bakkaatu ñoore, mi adda hadis gooto mi feƴƴa. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e maaki, "Wa iyyakum, mi rentinii on, wal ghibatu, e ñoore. Fa innal ghibata ashaddu min az-zina." Anndee bakkaatu ñoore hino hulɓinii ka Allah, no mawni ka Allah, ɓuri bakkaatu jeeno. En ɗo noon, si goɗɗo nanngidaama e debbo ɗo ka yaasi ɗo, foppu wowlay ɗum no ko nowda sirlayil. Kono goɗɗo ño'ay ɗo, goɗɗo hara fof hiɗen jooɗii, gooto wowlataa. Awa Nelaaɗo maaki sallallahu alayhi wa sallam, haray ko bakkaatu ko goɗɗo heɓata e ko ño'i kon, hino hulɓinii ɓuri ko heɓata e bakkaatu o, si tawii o jeenii goɗɗo. Si tawii ɗum ɗon feƴƴi, at-takhasum wa hajrul muslimatul mar'atul muslima. Wo ko haɓugol e taƴondiral ngal kadi. Taƴondirgal ngal ko ɓuri ɗuuɗude ɗum ɗon kadi e sifaaji ɗin ko sifaaji sonnaaɓe ɓen. Taƴo oo ɗo, taƴo oo ɗo. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e maaki, wo kala alkamisaare e kala tenerre, Allah yaafoto en bakkaatuuji meɗen tosooki ɗin fow, si wonaa yimɓe taƴondirɓe ɗiɗo. Allah inna e malaa'ikaaɓe ɓee ɗo terteeɓe ɗon taw yaafo ɓe haa tuma nde ɓe tugginiri wo. Wo ko hombo e maɓɓe non ɓuri moƴƴude? Wa khayruhum allazi yabda'u bis-salam. Ɓurɗo moƴƴude on ko adiiɗo wi'ude o e "Assalamu aleykum." No gasa non woɓɓe inna, "Mi hiwrike mo, sali lan hiwritaade." Ɗum ko très simple. Si tawi ɗo jooni 1000 euros no waali ɗo, ko min e Alhaji Ousmane woni ko kafidi. Si mi inni ɓe "Assalamu aleykum", ɓe inni "Wa aleykumu salam", ɓe ƴetta 500 euros, mi ƴetta 500 euros. Si mi inni ɓe "Assalamu aleykum", ɓe salike jaabitaade, mi ƴetta e 1000 euros on fof. Janngo kadi hara 1000 euros no woodi. Est-ce que mi accitay hiwragol ɓe ngol ka mi continuer? Jawaabu on noon ko pellet mi continuer, hay say ko sabu 1000 euros. Awa ko nii kadi moƴƴere nde woniri si tawi a hiwrike goɗɗo mo taƴondirɗaa, o hiwritaaki ma. Hiɗo mari baraaji 30. An adiiɗo hiwraade on ɗa mari 20, kanko ruttuɗo mo mari 10. Si tawi o ruttaani ma, a yaada e majji fop. Haray an Allah yaafike ma bakkaatuuji maa ɗin kadi kala tenere e kala alkamisaare. Sina bakkaatuuji jeeɗiɗi no ton: sirku, ma waɗugol mbileyaagal, ma ittugol wonki, ma ñaamugol riba, ma honnu, ma tooñugol ɓeyngu muuɗum. Ɗum noon ko yewtere menen worɓe ɓen, sonnaajo ma on yalta o niɓɓoya tun o arta, lannduɗaa mo ko honto wonno, hara ko ari ka hakkille ma on yehi bonoygol. Si a wowli ngol konngol ɗon, an gorko on, tawi a jogaaki dalil, a mara seedeeɓe nayo, si tawi ko lislaamu wona e gollitireede, haray 80 coups, paatawol 30 no fawi ma. Sabu ko memuɗa ndimu makko ngun kon. 80. 80, shukran, barakallahu fi. Paatawol 80 no fawi ma. Fii honɗum a tooñii mo? Si tawi tabiti kan o jeeni, haray ko honɗum o duwa waɗeede? Haray ko wareede. Fii honɗum ko jombaaɗo. Jooni noon tooñe ɗen tun, goɗɗo duwaaka tooñugol goɗɗo. Haray yo Allah dandu en sifa ɗin noon kadi. Haray wa akhiran, ko honɗum woni ɗon mi wowlino nder toɓɓere ɗo, ko murtugol ngol. Haray fewndo woɓɓe murtay haa gayna, yilto murtinira goɗɗo kadi. Sa woni sabu goɗɗo o feewi, hiɗa mari baraaji kala ko waɗi e nder l'islam ila yawmil qiyama. Ɓe hetiiɓe haa organise ɗum ɗo, ko njelo fewndo woni ka nder salle ɗo. Kala nanɗo ɗo yewtere l'islam o nafitori, ɓe heɓay ɗi baraaji enen ɗo fappu ɗo. Adduɗo initiative o fii yo nde yewtere ɗo waɗe kadi. Hawnaaki gooto nana ɗo hay si ko konngol gootol, o nafitoya ngol, ma hara himo annduno, o annditira sabu ɗum ɗon kadi. Onon waɗuɓe sabu ɗum ɗo ɓen fow, Allah yoɓay on ɗum ɗo, ko ɗum ɗo Nela maaki, "Addallu alal khayri ka fa'ilihi." Kala tinndinɗo fii yo moƴƴere waɗe, nde waɗa, haray hiɗa wayi wa kanko waɗuɗo on. Wa akhiran, ko honɗum mi sakkitorta? Talabu talaq. Lanndagol moodi mum cergal, acci tan, mi ronki, mi sonjike ka ma, ila mi ari ɗo mi heɓaari ɓuttu. Kala sonnaajo uddituɗo hunnduko muɗum lanndii moodi mum cergal, ko aldaa woo e dalil, ko aldaa woo e hujja, haray yo anndu Allahu subhanahu wa ta'ala harminanii mo urngol aljanna. Jooni noon, mo heɓoyaari hurngol aljanna, o heɓataa aljanna. Laakara noon ko galleeji ɗiɗi woni toon. Kala mo heɓaali aljanna, pellet o heɓay yiite. Ko goɗɗum e muɗum. Jooni noon, yo sonnaajo innu moodi mum terto lan. Mi faala yen seedu, nattan ka moodi an, jonni, naɗan ka mawɓe an, jonni tan mawɓe an ɓen. Ka mi arno ɗo ko sonja, mi sikkaano ko nii wonirta. Sonnaajo duwaaka wowlugol ɗum, si tawi himo anndi o wuuri seeɗa, o maaya e pooma. Allah no yaafora sonnaajo, yaafora gorko, sabu ko o muññotoo sonjaaji moodi makko, maa ko gorko on muññotoo sonjaaji ɓeyngu makko. Gorko gooto Allah jarriborno mo sonnaajo bonɗo. Tawi fof ko anndi sonnaajo on hinaa feewɗo. Gorko on o inni mi muññoray o sabu Allah. Fii honɗum jikke ɗen mi accitataa o. Tawi fof no habbii ñande o accitan. Hay esiraaɓe makko no habbii tun ka o jonnita on. O inni on muññoto mo. Ɓe inni fii honɗum? O inni wo Nelaaɗo no maaki, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi." Gooto e mon gomɗintaa gomɗinal sellungal haa o yiɗana hoore makko, musiɗɗo makko kon ko o yiɗani hoore makko. O inni wo si mi accitii o, o lorroyay goɗɗo goo kadi. Miɗo yiɗi noon hara ko min tun woni ko o lorri, ko ɗum tawata mi jogitoto mo ɗo haa ñande Allah waɗi ko saati. Sabu ngol konngol makko ɗo, nde yewtere makko moƴƴere ɗo, Allahu wayli sonnaajo on, watti mo sonnaajo moƴƴo. Miɗo toro Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah waɗu on fof moɗon sonnaaɓe moƴƴuɓe. Yewtere nden nde gasaari kono ko happaa kon timmi. Inchallah en lannitoyto ñande goo kadi, ñande tawata Allah subhanahu wa ta'ala on no muuyi o. Haray ko adii kon taw mi weltike ko tawata kon e nder ceernooɓe mawɓe ɓurɓe lan ganndal, heccuɓe lan e duuɓi, ɓurɓe lan piiji ɗin fow, on yiɗi min kun paykun ɗo yo mi aru mi yewta on yeeso ɗee geece tedduɗe ɗo. Mi weltorii teddungal ngal, yo Allah on ɓeydu teddungal e ɓeynguure nden. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala on ko ko yewtaa ɗo, yo Allah waɗu hara ko fii Allah woni ko yewtira. Torike Allah subhanahu wa ta'ala, onon kay mi torike yo on ƴettir fii Allah. Kala ko yaadi e deftere Allah e sunna Nelaaɗo on, gollitiree ɗum ɗon. Hara on ndaaraan lan min wowluɗo on, ndaaron ko mi yewti kon. Miɗo toro Allah subhanahu wa ta'ala no mooɓiniri en ɗo ni, o mooɓindiro en kadi ka aljanna makko. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. Haray musidɓe julɓe, neeniraaɓe, banndiraaɓe, en yetti Allah subhanahu wa ta'ala. Fahin kadi eɗen du'ano kadi fahin Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam. Haray ɓaawo ɗum kadi en weltanike Al Akhul Fadil, Al Akh Abdallah Diallo, ala ma qama bihi min hadhihi al kulaymat al munayyira. Eɗen weltanooɓe ɗi konnguɗi ɗi ɓe Allah subhanahu wa ta'ala arsike ɓe, ɓe werlani en e immorde e ɓernde laaɓunde, yo taw hara enen kadi ɗum ɗo naati ka noppi meɗen, hewtoyi kadi ka ɓerɗe meɗen, yo Allah on waawnu en gollitirgol. Ɓaawo ɗum, men weltanoo onon ɓee ɗoo neeniraaɓe, banndiraaɓe, heɗiiɓe, heɗori nde yewtere ɗoo fii Allah, yo Allah subhanahu wa ta'ala on newnan en waawen gollitirde ko nanɗen ɗoo kon. Haray en raɓɓiɗinto, parce que noon leere men on haray yoni, haray toujours ɓeyden heɗagol ngol, hatta eɗen yarorde ndiyan ɗan, kono haray meɗen weltanii on, meɗen tori kadi yo ɓeydu deƴƴugol ngol fahin. Haray e nder yewtere ko ɓe yewti kon, ko ɗum ɗon woni ɓe yaltinde toɓɓoy gokkoy, hinaa ko juuti woni yewten e muɗum, sabu noon ɓe inna ɓeydugol njuuri e hoore njuuri ko fii yo ɗuuɗu, naa fii yo welu. Haray ɓe yewti ko yewtete kon fof. En torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah on faamin en, wawna en gollitirgol kadi. Haray e nder toɓɓe ko ɓe yewti kon, toɓɓere aranere nden ko ɓe atti en yewtude ko wondema ko honɗum woni sonnaajo, ko hombo woni sonnaajo julɗo, ko hombo woni sonnaajo tinniiɗo mo Allah subhanahu wa ta'ala faala. Ɗum woni sonnaajo jaɓuɗo ƴettugol conci ɗi Allah subhanahu wa ta'ala wi'i ɗi. Ɓay eɗen anndi ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala noddiri Nelaaɗo on. O yeetii mo, o wi'i o yamirii mo, kanko Nelaaɗo, yo yamir ɓeynguure makko nden e ɓiɓɓe makko ɓen e sonnaaɓe julɓe ɓen fof, yo ɓe yottin conci maɓɓe ɗin gila ka ko'e haa hewta ka balbaaje, ɗum woni haa hewta ka ɓabbe maɓɓe. Hiɗen anndi aaya on. Si ɗum ɗon feƴƴi, Haray ɓe yewti en important ko woni e julde nden kon kadi. Haray hitooji ɗin no toowude seeɗa, yaafuɗe yande, si tawi noon ko senndugol ndiyam. Yo on accu hakke waɗon doy taw yewtere nden lannaali fii Allah. Eyi, haray toɓɓere ɗiɗaɓere nden ko ɓe anndintini en ko important ko woni kon ka julde. Haray en wi'ay ko huunde mawnde woni ko ɓe anndintini en. Sabu na noon ko sabu nde julde ɗo woni ko naatooɓe aljanna ɓen naatoyta aljanna. Ko sabu accugol nde julde ɗo woni naatooɓe yiite ɓen ko naadoyɓe yiite. Ɗum noon yo Allah danndu en yeebugol nde ɗo julde. Ɗum haray en faami yewtere ko ɓe yewti muɗum, mi alaa naatude e muɗum tafasil, haray ko en faamu e muɗum. Yilti kadi ɓe yewti en wondema bani Adama si o maayi, haray golleeji makko ɗin fow taƴi, si wonaa seeɗaaji ko goɗɗi goo woni ko ɗowtata mo. E nder ɗum ɗo waɗen misal gootal, ceernoojo gooto ñande goo e yewtere makko e on hadis, o wi'i wo mi waɗana on misal. Wo si tawii neɗɗo himo wuuri, fewndo ka o wuuri ɗo himo mari njaatigiiɓe tato. Ɓe njaatigiiɓe tato ɗo fow himo weldi e maɓɓe. Njaatigiiɓe ɓen tato non, ɓe wi'a mo, "Min dey, haray sa heɓi problème no woodi, haka mi ɗowtay ma." Njaatigiijo arano on inna, "Min dey, sa heɓi problème, si a nanngaama, a sokoyaama, mi wakkiloto, mi ɗaɓɓa e sabuuji fii yo ɓe sotte. Kono non mi yaadaaka kaso." Wi'a, "Mi weltike." Oya inna, "Min, njaatigiijo ɗiɗaɓo on, min si a nanngaama, mi wakkiloto, mi ɗaɓɓa sabuuji ɗin, mi jokke haa ka dambugal kaso, kono si mi tawii ma ɓe naade, ɗum haray mi yiltike, ɗon mi alaa naatoyde." O woni njaatigiijo ɗiɗaɓo on. Njaatigiijo tataɓo on, o inna, "Min miɗo wakkilii. Si a nanngaama, mi geray, mi ɗaɓɓa tefooɓe ka tefirtee fow, sabuuji ka heɓortoo fow mi ɗaɓɓay. Si woni haa naatoy ka kaso kadi, mi naatidoya e maa ton kadi, mi gera kadi haa yalta. Si tawii le kadi a yaltataa, si ɓe sokete ton lewru, en wonday lewru, si ɓe sokete hitaande, en wonday hitaande." Ɓe wi'i, "Enen ɗoo, si en lanndaama, ɓee njaatigiiɓe ɗoo tato, ko hombo suɓotoɗen? Ko hombo woni haray réel e njaatigiijo on? Ko hombo woni haray njaatigiijo tigi tigiijo on?" Ko yiltii ɗoo, ɓay problème heɓike, ko yewɗo haa ka dambugal kaso on, ko naatoyɗo ka nder kaso on ka wondi e maa ton lewru, maa hitaande ka. Si ko ɗon woni haray giɗo maa tigi tigiijo on ka. Ɓe wi'a, "Awa ɗum ɗoo ko façon bani Adama no wuuriri non. Jooni si a maayi, hiɗa mari yiɓɓe tato, ɓeynguure maa nden, jawdi maa ndin, e golle maa moƴƴe ɗen maa bonɗe ɗen. Woni giɗo maa arano on, ko ɓeynguure maa nden, ɓeyngu maa e ɓiɓɓe maa ɓen. Si woni haa nawnaare mayde ari, ɗeɗɗere mayde ari, woni a laatike fure, ko ɓe maapii woo, ko ɓe weltinoo woo, ko ɓe sonjii woo, no yiɗirno maa woo, si a wontii fure tun, an e maɓɓe on sertii ɗon taw. Ɓen ɗon ɓe alaa yahude. Si a rondaama, a waɗaama ka balangaaru, a haɓɓaama, waɗaama ka e kasange, a fokkitaama ka berɗe, ɓen ɓe yahataa ka berɗe. Ɓeyngu maa ɓe yahataa ton, ɓe inna e sonnaaɓe yahataa ka berɗe, ɗum hiɗen anndi sariya no wi'i ɗum. Tawi lutta njaatigiijo ɗiɗaɓo on, woni jawdi maa ndin, ko yanganinoɗaa kon, ko haɗuno maa juulugol kon, otowal maa ngal, ko soodunoɗaa keri maa kon, ko soodunoɗaa pikasowal ngal, ɗum ɗoo kadi ƴettee naɓee haa ka qabru. Pikas mo soodunoɗaa on jasiree qabru, peeliwal ngal soodunoɗaa ngal yaltiniree leydi ndin, otowal ngal soodunoɗaa ngal fii ka yaha an e ɓeynguure maaɗa nden, nden ñande si tawii ko tosokal, ngal ɗon a yahataa e maggal, parce que an a hanndaa e maggal, ɓay ngal ɗon ko a wontii fure, gila nden ñande a perdii a innde maa nden. Ko wonnoɗaa yanganaade kon, a perdii innde maa nden, a perdii wi'eede Muhammad, a perdii wi'eede Zaynab, a perdii wi'eede Maryam. Fii honɗum? Nden ñande ko ɓe wi'ata ko honto fure on woni. Donc a anndi a perdii tawa innde maa nden. Donc haray nden ñande ko otowal gonngal goo, taway ngal hino yaaji ka waawatoɗaa waalaade, ɓay a waawataa jooɗaade. Ko ngal otowal, hay si tawii ngal mari simon, hay si ngal mari mbuku layɗi, hay si ngal mari honɗum nde e tuundi, an haray nden ñande ko ɗon wallinteɗaa. Naɓeɗaa haa ka dambugal qabru, ɓe jippina kadi, ngal otowal kadi ngal yiltitoo. Keri kin jasiraa kin e pikas on yiltoo. Ko giɗo ɗiɗaɓo on nii, ɓee ɗoo yiltike. Luttii giɗo gooto. Giɗo gooto on, on ɗon ko an e makko non naatidata ka nder ton. Ɗum woni ko ceerno ɓen yewti en ɗoo ko gerugol huuwa golle moƴƴe ɗen. Oo ɗoo non, o wi'a min ɓee ɗaa ɗiɗo no yiltike, kono min mi alaa yiltaade. Min ɓe ukkiday lan e maaɗa ga. Ɓe ƴette ɓe ukki ka nder qabru, ɓe wattide e mon nder ton. Si tawii ko golle moƴƴe, yi'eede moƴƴa, heɗee moƴƴa. Si ko golle moƴƴe yaarnoɗaa, ko a sonnaajo moƴƴo, ko a sonnaajo ɗoftinooɗo moodi mum, ko a sonnaajo jaɓunooɗo rewde Allah, ko a sonnaajo jaɓunooɗo ko ceernoojo on yewti en ɗoo ko wi'ugol wondema ko fewɗo ko yaasi ɓortagol, min mi jaɓi ɓornagol. Wallaahi, sa hewti ɗon nden ñande ko golle ma moƴƴe ɗen ko wontante ko neɗɗo labaaɗo, mo yiɗunoɗaa, mo anndunoɗaa, o ara o daroo yeeso ma, o inna, "Aɗa anndi lan?" Inna, "Mi anndaa mo." Inna, "Ko mi woni golle ma moƴƴe ɗen. Ɗum noon haray miɗo ari wondugol e maaɗa ɗoo haa ka fokkutuɗaa o." Allah wi'a, Malaykaaɓe ɓen udditee dambugal yiite ngal, hollon mo. Ɓe uddita dambugal yiite ngal, ɓe inna si a gollaano moƴƴi, ko ɗo fokkutunoɗaa. Ɗum ko yaa holo wondema jakar yiite no woodi. Ɓe ferma, ɓe uddita dambugal aljanna ngal, ɓe inna ay ɗo, o inna hinna ko ɗo fokkutuɗaa. Golle ma moƴƴe ɗen wi'a miɗo wondi e ma, haa tuma naatoyɗen ɗo kadi. Oo ɗo ko honɗum o wi'ata? O wi'a, "Allahumma aqimi sa'a." O inna, "Allah, mi torike ma, Allah, e ngal darngal darono." Fii honɗum? Parce que hakkee ko o weltii ɗon, ko woni heɓude uurengol aljanna, ko woni heɓugol mbelanduye, musique ji, ko foti ka aljanna, ko woni tawde mo ka qaburu ɗon, e hoore ko qaburu on yanñaa ko, haray mo anndi ko ka ɗum woni iwde ton ɓuri fotude. On ɗon inne Allah e darngal ngal darono fii yo yehu ton. Ko opposite kadi, si tawi ko golle bonɗe on tigi wanno, ko aljanna on ɓe artoto udditande mo, ɓe ferma, ɓe inna, "A yii ko ɗo, si a golluno ko moƴƴi, ko ɗo yahenɗa. Ɓay non a gollaano ko moƴƴi," ɓe uddita yiite ngen, ɓe inna, "Ko ɗo fokkutuɗaa." Oo ɗo kadi o inna, "Allahumma la tuqimi sa'a." Allah, mi torike ma wata ngal darngal daro. Sabu na himo letteede ɗon, kono himo anndi ka ɗen lette woni iwde ton, fuuru yiite on, ko norngal ngal woni mo hewtude. Kange woni iwde ton, o hewtoyaa ton taw. Oo ɗo kadi fokkite, oo ɗo kadi fokkiti, si lanni ko ton o fokkiti. Ɗee ɗoo non golle moƴƴe, maa golle bonɗe, ɗum ɗo yaada e maa ka nder yiite, si ko moƴƴe ɗe naada e maa ka aljanna, ko oo ɗo woni giɗo tataɓo on. Ɓe wii non yen jogito oo ɗo giɗo tataɓo tawɗa yaada e mum haa yeeso ton. Ɗum woni toɓɓere tataɓirne en ko ɓe yewti kon. Ɓe annditini en ko wiyetee l'islam. Ɓe wii en islam, hinaa wi'ugol tun mi juuli, hinaa wi'ugol tun mi itti jakka, hinaa wi'ugol tun mi hoori, maa mi yehi hajju. Islam hino mari ko wiyetee kon al muamalat. Hino mari ko wiyetee al muasharat, hino mari ko wiyetee al akhlaqiyat wal ijtimaiyat. Ko ɗum ɗo fof mofti woni l'islam. Honɗum woni ɗum? Ko porto ɓen jogii ɗo hannde kon. Ko tawata ko ɗum ɗon hannde e suumi en, yejjintini en ko Allah faalaa kon. Honɗum? Ɓe suɓii ko wiyetee kon gollondiral fof ɓe jogii. An e portoojo son haaldi, a inni, ɓe inni ma leer kaarijo 10 heures bimbi, ya aru ka dambugal maɓɓe. Sa hewti ɗon 10 heures 1 minute ma 10 heures 5 minutes, a inni ɓe waɗane programme on, ɓe inna désolé. Wiya ɓe porto ɓe ko nayi aadi. Donc a anndi an a yahay avant l'heure ma on, donc hewta ɗon. Ɗum ko go'o. Ɗimmun ɗum ɓe inna ma jooni ɗa gollude. Lewru ndu si lanni, mais yoɓete à partir de le 28, ma le 29, ma le 30. No ɗum hewtiri yaha ko uddita compte banque ma on tawa mbuuɗi no waali ɗon, wiya, "He, ɓe porto ɓe no moƴƴi." Ɗum ko ɗiɗi. Tati on, sa fokkiti ɗo voyage de, a inni ɗa yewde ɗo la Guinée, ɓe inni ma convocation aéroport. Avion on ko ngal ferma e 10 heures. A hewtay toon ɓe innama convocation ko l'heure on ko 8 heures hewta aéroport ka. Sa yehi a tawi ɗon 10 heures 1 minute, fii ko 1 minute feƴƴiɗa, ta ɓe fermi porte avion on, a yahay. A yahata. Fii honɗum? Parce que ɓe hunni aadi ndi. Allah no wiino enen julɓe yen hunnu ɗi aadiji ɗo, yen ƴettu ɗum ɗo. Si ɓe ñawlike ma, on haaldi lewru, ɓe innay go'o go'o, si ñamaande ɓe innay yen winndu. A winnday, ɓe winnda. Ko Islaamu wiino en ɗum ɗo, ko yen winndu. Enen wiyen en mantike tun jooni. Sa yehi lewru ñande haɗuɗon nden, a taway ñamaande hino ɗon ɓe yoɓe. Wiya ɓe portoɓe ɓe tigi tigi on, si goɗɗo no woodi naatoowo aljanna ko ɓee ɗo. Tawi noon ko hombo adduno ɗi jikkuji? Ko l'islam. Enen accuɗen ɗi ɗo, ƴettuɗen ko wiyetee kon ibadat, dewal ngal. Ko dewal ngal woni important, kono ko ngal dewal noon ngal yaadi e gollondiral ngal kadi, musiɓɓe julɓe. Donc haray enen ƴettuɗen wiide mi juuloyay waktuuji ɗin joyi, alhamdulillah. Mi juulay juma, mi hooray suumaye, kono noon mi amata janfagol siɗɗo an on, mi amata fenugol, mi amata wujjugol, mi amata janfagol moodi an, mi amata yaltingol moodi an, mi dampa mo ka yaasi, min mi hettu ko woni ɗo kon. Haa tawata hannde hewtii ka tawata mawɓe meɗen ɓen ka Fulawa nodday, a nodday ɗo debbo, nodday ɓe ɗo, wiya awa haray ɗo kaaren ɗo, awa darnani e mawɓe mum ɓen, an jooɗo ɗon ko an anndi ko jokki ton. Ma awa mawɓe kaari ɓen, ɓen no fokkiti hajju, an gila yowɗa heɓi duuɓi 2. Siɓɓe julɓe, ko ɗum adduno ma, ko ɗum ɓe okkir ma ka moodi ma, ko ɗum tawata yahay haa tawata koye kafu ɗon, ko ino fanɗani on, wiya jooni tigi tigi yo mi dampo o wonta sengo, mi wonta sengo, koye mi heɓata koye mi naɓa ɓen an hajju. Wallahi na hajju naɓuɗa ɓe. Parce que a yeddi Allah taw, a yeddi moodi ma, ƴettuɗa wiɗa naɓude mawɓe ma ɓen hajju, ɓe daroyo yeeso Allah ɓe inna labbayk Allahumma labbayk, Allah wiya la labbayka la labbayka laka wala sharika lak. A mara ɗon nootaandu, a mara kafuɗo alan e min kon e Allah, mi noototaako ma kadi. Est-ce que haray hajju on jaɓaama? Nelaaɗo maaki, "Ma jaza'u hajjul mabrur illa al janna." Njoddi hajju so jaɓaama alaa so wonaa aljanna. Musiɓɓe julɓe, haray ndaaren ko wiyetee ko muamalat e gollondiral ngal, e wonndondiral ngal, gila hay keefeero si a hoɗidi e muɗum, ɓen ko ya moƴƴo e makko. Ya moƴƴo e keefeero, na feere noon moƴƴoɗa e julɗo ɗimmoojo ma. Haray ɗum ɗo kañum kadi woodi ko ɓe yewti e nder muɗum. Si ɗum ɗon feƴƴi, lanitoren yewtere meɗen nden, haray ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam hino maaki wo piiji ɗiɗi, yiite ngen e aljanna o. Wo yiite ngen hino howira weli e foti. Aljanna on hino howira ko metti tun, kaccu. Ko sa wakkili ka yari kaccu on haa hewtoya njuuri ndin, ɗum a jaɓi, a heɓoyay njuuri ndin. Kono a yiite ngen, ko weli e foti woni ɓaawo ga. Ko ko Allah wiino kon, ko wa amma man athara al hayata dunya, ko no wiino? Wa amma man taga wa athara al hayata dunya, o wi honɗum? Fa innal jahima hiya al ma'wa ka. Parce que ko mbeleɗe wonki o jokki. O yilti o wi, wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa. O haɗi wonki kin e ko faale makki on e beleɗe makki on, on ɗon joddi ni gonɗum o wi, fa innal jannata hiya al ma'wa. O wi ko aljanna woni werde nde. Yo Allah tawar ko aljanna woni werde men nde. Si on wattani yila wallahi welo welo ko men welti ko min mi wata fayda sifaade. E tawde sifa ngal ɗo tummondiral, e tawde sifa ndu ɗo noddandu, min wata wowlude haa ka min welti ɗon, e wowlude haa ka min faala e sifa ɗum ɗo kontinno. Fii honɗum? E sen ndaari o hadis mo Nabi sallallahu alaihi wasallam maaki ɗo, yiite ngen ko howira ko, ko weli e foti. Si tawno hara na sifa nde jonde nde jonɗoɗen ɗo, hara ko sifa nde a jonde ɗe ustaasiɓe goo wiyo toon kadi, ɓay ɗen anndi ustaasiɓe goo kadi no woodi. Hara no onon ɗo fof lakkanooma. Ɗum ko goo. Ɗimmum ɗum ɗe tiggaaji ɗo marsataano kadi e nden jonde ɗo. Ka. Boboɓe marsitatano ɗum ɗo, harano ko menen baba ɓe wonnayno e boboɓe, parce que na argol jooɗo heɗo haray wonano ga. Ko goɗɗum ngo, haray o faami ko mi faala yewde kon. Donc ɗon non ko howira kon, ko njuuri ndin non. Haray nder ɗon non ko jahannam. Yo Allah dandu. Joni non ɗum ɗo, ko makare. Goɗɗo aray ɗo wiya, "Ah, ko Europe ni." Ko bayana kadi won ɗon e noddugol, onon ko ɗum menen men dogi Afrique, ko koye ustaas o bonni ton. Ɓe waajike ton haa mbuuɗi acci heɓaade. Ɓe ari Europe ɗo kadi, ka ɓe hewtunoo ɗo kañum kadi jooni tigi tigi mbuuɗi acci heɓaade. Kasaaji fof naati. Rewɓe ko yo tiggo, worɓe ko yo waɗu ni e ni. Ustaas, moodiɓe amen, men acci ɗaɓɓugol jawdi jooni. Tigi tigi on ka ɓe ustaas ɓe okkinoo e noppi ɓe, tigi tigi on men alaa faamondirde, c'est fini. Tayyib, jooni an wiyaa mi tawaaka ton. Ƴetta weli e foti, kono ñande mayde ngari, wallahi ɓurnooɓe jawdi maayi, ɓurnooɓe ngari maayi. Enen kadi en yahay ka ɓen ɗon yehi ɗon. Yo Allah subhanahu wa ta'ala yurmo yaafano en. Haray lannoode yewtere meɗen nde, ko hiɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah waɗu sakkitorde meɗen nden naatugol ka galle aljanna. Amin. Haray neɗɗo kon ɗo ɗaɓɓata ka aduna ɗo, ko yo wuur ɗo, so o nawni, o ndikki, o heɓi, o waasi, ɗum ɗo fof ko jarrabuye, fof Allah rewna e tagooɗo nde fof. Kono aakhiru mataafu, faale julɗo on, si o maayi, ko yo tawa ko aljanna woni geɓal makko ka. Onon aljanna mo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam sifani en, mo Allah yewtini mo ka Qur'an, ka lannoode yewtere nden ka tawata en waawata sifaade ɓuri haa ka Nelaaɗo sifi ɗon. Hakke kamɓe ko ɓe innani en aljanna o, ɓe tawi jooni ɓe sifike haa juuti, ɓe inni ko fiha ma la aynun ra'at. Ko hino ka aljanna ton ko yitere yiyaali sifa mum. Kala ko yiɗaa ɗo e ko foti, anndu ko aljanna ko woni ton kon a yiyaali taw. O wi, "Wala uzunun sami'at", nowru kadi nanaali, musique ji ko woni ton, weli foti ko woni ka aljanna, nowru waawaali heɗaade sifa mum. O wi, "Wala khatara ala qalbi basharin qat", ɓernde kadi waawaali miijaade sifa mum. Musidɓe julɓe, ko hawnto heɓeten ko foti hara tawata hina aljanna o. Nela sallallahu alaihi wasallam maaki wo julɗo wonata hattoode welo welo makko, sina tuma woni muntahahul janna, hara lannoode makko nden ko aljanna woodani mo. Yo Allah ɗo hara ko aljanna woodani en. Sakkitoto yewtere meɗen nden, ɓe wi wo yimɓe aljanna ɓen e Allah subhanahu wa ta'ala hino mari ko wiyetee kon programme, chaque vendredi, Allah hino waɗani yimɓe aljanna ɓen luumo. Ndaare ngo luumo ɗo, naaten ka luumo. Wo luumo Allah ngo e meɗen ko chaque vendredi. Yimɓe ɓen aljanna hono ka aljanna, hino noosude, hino waɗi piiji fotuɗi fof, en nanii fii hurul ayn. Kono hurul ayn e hoore mum, ɓe wi gooto sonnaajo si yaltini kollu muɗum ka kammu ɗo nu, sabu jalbeendi makko ndin, annoora makko on, ɓuyta e wirna en annoora naange ngen. Si o tuttino ka ndiyam bahar on, o fof o wonta eno njuuri. Jooni noon ɓe wi an o sonnaajo ɗo, arɗo ɗo tawi an a yeddo, an hiɗa mari ɗo ko wiyetee kon shahwa, hiɗa mari ko wiyetee weli e foti, hiɗa mari seytaanu ma, hiɗa mari wonki maakin. A wakkilike a fooli ɗi ɗo fof, sa naatoy ka aljanna, hara ɗa ɓuri ɓe sonnaaɓe ɗa marde martaba. Ɓe wonɓe hurul ayn ɗo. Jooni noon Nela sallallahu alaihi wasallam maaki wo ko honno ɓe ɗo wawoyta? Wo si hewti luumo ngon, vendredi hewti, Allah invita worɓe ɓen fof inna are hannde fotton e an. Worɓe ɓen fof yaha fotta e Allah subhanahu wa ta'ala ka luumo ton. Si ɓe hewti, henndu wifa, conci ɗin, ɗi laɓe ɓuri ko ɗi laɓano, geece ɗe laɓe ɓuri ko laɓano. Ɗum ko chaque vendredi ka aljanna. Na ɗum ko juuloygol, juuloygol alaa ton. Ɗo en gayni sen juuli ɗo en maayta Allah jaɓani en, en mara ton juuloygol. Hara e lanni, ɗo ko golle ɗen to ko joddi ndin. Wo ɓe wiya Allah, Allah wiya ɓe enen ɗo yiɗi mi okka on ko ɓuri fottude aljanna on. Ɗum ɗo ko enen worɓe ɓen e rewɓe fof. Ɓe wiya Allah no woodi ko ɓuri aljanna on. O inna hii, yi'ugol lam min Allah no ɓuri fottude aljanna on. O inna malaika ɓen itte rido on, ɓe itta rido on. Tawa yi'ugol aljanna Allah on, yi'ugol Allah subhanahu wa ta'ala no ɓuri aljanna on fottude taw. Yilto ɗum ɗon non, ɓen worɓe ɗon non, Allah subhanahu wa ta'ala wiya ɓe jooni hoote non ka ɓeynguuji mooɗon ɗin, ka samburji ka accuɗon ɓe ɗon. Wo si worɓe ɓen yiltitike, sonna ɓen inna wallahi laqad izdattum husna. Ɓe inna wallahi on ɓurtoyi labeede ka labana ɗon ɗon. Wo worɓe ɓen kañum kadi inna rewɓe ɓen wallahi laqad izdattunna husnan ba'dana. Ɓe inna onon kadi min taw toon heɓi ngari ɓuri ko min accirno on ko. Ɗum ɗo ko chaque vendredi. Ko hombo woni faalaaka ɗum ɗo? Ko hombo woni, ko hombo goɗɗo doganta si wonaa ɗum ɗo? Tawata a maayi a naɓorta hay fus, a ardaano hay fus, a yahay kadi a naɓorta hay fus. Yo Allah waɗu muntaha meɗen aljanna. Haray mi darna ɗo yewtere nde, mi toro Allah subhanahu wa ta'ala, enen ɓe mooɓiiɓe ɗo fof, wata gooto e men yaltu ɗo e bakkaatu. Amin. Kala arɗo e annde, yo Allah subhanahu wa ta'ala ittan mo annde nde. Amin. Kala arɗo e nawnaare, yo Allah subhanahu wa ta'ala ndikkin mo. Amin. Ɓe mara jiiɗi ɓen, ɓe Allah okkoraali jiiɗi ɓe, yo Allah okkur ɓe jiiɗi wonɗo ɗum nafa e barke. Amin. Marɓe ɓen, yo Allah waɗan ɓe barke muɗum. Amin. Onon sonnaaɓe organise ɓe ɗum ɗo, nodduɓe e noddaaɓe fof, yo Allah subhanahu wa ta'ala waɗan on joddi mo aljanna. Amin. Yo Allah waɗu aljanna geɓal mooɗon. Amin. أقول ما تسمعون، أستغفر الله لي ولكم. Amin. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.